Farba Abbasi. Naam. Min Farba Ibrahima Diallo hannde miɗo jogii, miɗo jooɗii namba ma. Eyyo. Kam Mister Jaabi ko yi. Naam. O wii himo faalaa yo mi yewtumo ko o nanata. Naam. Himo faalaa yo mi yewtumo ko o anndi. Naam. Himo faalaa taariika Fuuta Jaloo o ka hunnduko am min Farba Njaala. Naam. Ay, miɗa yeeya kadi ma yeeyi annduɗo. Naam. Sa yeeyi mo anndaa. Naam. Ko lamto ma si wonay keri ma teeni. Eyyo. Ay, kappe kane fof no ase e leydi. Naam. Kono e neɗɗo jooɗo jonto ka hottooɗo taw fof kono ka. Eyyo. Miɗo yewtude mo ɗo no Almaami Umar haddini e Timbo. Naam. Miɗo yewtude mo ɗo no Almaami Umar haddini e Fuuta Jaloo. Naam. Kanko Almaami Umar mo Almaami Abdul. Naam. Ko baadonɗo mo Karamoko Alfa mo Almaami Sori. Eyyo. O haɓo e Fuuta leyɗe 33. Naam. Almaami Umar mo Almaami Abdul, mo baadonɗo mo Karamoko Alfa mo Almaami Sori. Naam. Ko kanko wiyetee Taara Nuhu Si. Naam. E Maliki Si. Eyyo, Nuhu Si ko ɓe Almaami Sori. Naam. Baya Si ko ɓe baadonɗo. Naam. Taani Foodiye Seeri. Naam. Ko Foodiye Seeri. Eyyo, e Jaasaɗo ko yaltunoo e Faati. Naam. Almaami Umar mo Almaami Abdul. Naam. Baadonɗo mo Karamoko Alfa. Eyyo. O naɓi kunu makko e Boketo. Naam. Kono Almaami Umar boni. Naam. E min haalanma. Naam. Almaami Samori. Naam. O haɓidi e porto duuɓi 18. Naam. Kono jom tewaali turu banno ɓuri mo jogaade doole. Eyyo. Min haalanma. Naam. Bukari Tamba no jogii doole. Naam. Ko Sayku Umar Tooroɗo, kanko toraare Allah makko nangi Bukari Tamba. Naam. Kono Janke Wali no ɓuri mo jogaade doole. Eyyo. Almaami Umar mo Almaami Abdul. Naam. Mo baadonɗo mo Karamoko Alfa. Naam. O naɓi kunu makko e Turba. Naam. Kono Almaami Umar boni. Eyyo. Hari e watti Janke Wali iwde e nder leydi Turban ndi. Naam. Ara nanga fulɓe Fuuta ɓen e nder Fuuta Jaloo. Eyyo. E o naɓa o yeeyoya. Naam. Goɗɗum ɗum o yaha o taƴa ko e muɗum. Naam. O waɗa ka beembal makko yiite. Eyyo. Himo jogii biiniiri. Naam. O tuɗa ɗon biiniiri makko ndin, si woni nebban ɗan sinti, ko ɗum kanko e ɓeyngu makko ko ɓe wujotoo. Naam. Yiili Almaami Umar. Naam. Mo Almaami Abdul, o naɓi konu makko e Turuban. Eyyo. E on tuma Almaami Umar konu makko kadi boni. Naam. Ko ko Almaami yaadunoo on tuma kon fof muɗum kanko Janke Wali o wattini ka assir ma kuuɗi. Naam. O watta henndaade ko'e fulɓe Fuuta ɓe. Naam. O waɗa ɓoggi. Naam. O wennga e ɓaawo tataaji makko ɗin. Kala ka yaltitirɗaa e nder leydi Turuban ndin, a yi'ay hoore pullo Fuuta no meeɗayta. Naam. E kanko Almaami Umar. Naam. O jooɗi, o miiji, o tawi o haɓidi e leyɗe tati, e leyɗe tati. Eyyo. Ko kanko Almaami Umar Fooli. Naam. O tawi Janke Wali faalaama mo bontitande e Fuuta Jaloo. Naam. Tawi le ɗum wonaa ko gasata. Eyyo. Ko on tuma kanko Almaami. Naam. O seeni Dalen. Naam. O tawi Saykuujo on Dalen. Naam. O holli Saykuujo on Dalen. O wi'i, "Miɗo faalaa ya toronola Rabbu samaawaati wa maa fil ardi o." Naam. Fii Janke Wali Turuban. Eyyo. O tampini fulɓe Fuuta ɓen. Naam. Kanko Almaami Umar. Naam. Ɓaa woni o holli ɗum Saykuujo on. Naam. Saykuujo on maaki, "Awa en ndaaray Allah." Naam. Ko nden ñande kanko Saykuujo on o yeeɓi seekeeje makko e Rabbu samaawaati wa maa fil ardi. Naam. Haa Allahu lanɗo on newnani mo. Eyyo. Ko sabu hakkunde makko e Allah ko rido. Naam. E o noddi Almaami Timbo. Naam. O maaki, "Almaami." Naam. O wi'i, "Sa mooɓi konu ma e Fuuta. Eyyo. Fewndo ɗo sa yehi e leydi Ngaabu ndi tun, Allah okkete poolal haɓa Fuuta Janke Wali." Naam. Ko nden ñande, Naam. Kanko Janke Wali, Eyyo. O yi, o kan kadi o mooli e sanamuuru makko ndu. Naam. O yi'i ko fulɓe Fuuta ɓen golli mo ko fof. Naam. E o kankiti jaleeɗe. Naam. Ko nden ñande Tuura Saane noddi mo lanndi. Naam. "Ah, Janke Wali, ko honɗum jalataa?" Eyyo. O wi'i, ɓe fulɓe Fuuta no faala arde ka an Ngaabu. Naam. O wi'i ɓe moolike Saykuujo maɓɓe on. Naam. O wi'i kamɓe fof e ko ɓe mooli fof muɗum mi yi'i. Naam. Mi yi'i ɓe ka nder sanamuuru an ɗo. Naam. Hakke ko kanko Janke Wali ko yewti fulɓe Fuuta ɓen. Naam. Ɓaawo anndi Almaami Umar no faala mooɓude konu arana mo e nder Turuban. Naam. On tuma o hendi njaareendi o loowi e tuuba makko mban haa ma heewi o jotti e hoore mum ɗum. Naam. O wi'i wata Fuuta Jaloo aru tawa mo wondema, hay so immike wona o dogi. Eyyo. Yo Allah dandu mo pullo, ko dogude pullo Fuuta ñaamo Fuuta e jaabere. Eyyo. E ko o wi'ayno pullo Fuuta, ko Naam. Pulolu jaabere dammoya pullo ñaamo Fuuta e jaabere. Naam. Ayi Turuban koye haala mandinkoore maɓɓe. Naam. Ɓe wi'i hakke ko satti. Naam. E sa hewti ɗon an kala e njooɓa ma haray fii muɗum lanni. Naam. Ko ɗum mandinkooɓe wi'i Turo Banta. Eyyo. A nani? Eyyo. Ko on tuma kanko Almaami Umar. Naam. O fewti Alfa Ibrahima ben Alfa Yaya Labe. Naam. Ayi yumma Alfa Yaya Labe on. Naam. Ko e ngun kono woni ko o nanga. Eyyo. E ko Kumanco. Naam. Kumanco le ko ɓiɗɗo Janke Wali Turuban. Naam. Ko on jibini Alfa Yaya Labe. Naam. On tuma Almaami Umar. Naam. O noddi Alfa Ibrahima Alfa Salihu. Eyyo. O maaki miɗo faala ya jonnan feccere e Labe. Naam. E ko koneeli am Fuuta Jaloo kadi mooɗon. Naam. Ko nden ñande Alfa Ibrahima o maaki. Naam. Almaami. Naam. Fuuta Jaloo ko e sookeeji ma woni. Naam. Siɗa faala mi jonnete Labe fof. Naam. Ko nden ñande o fecci e feccere e Labe. Naam. O wi'i ndaari ɗo si tawi wonay yonay ko koneeli ma ɗin daako. Eyyo. Sa a nani daaka Labe. Naam. E ko ka o maakuno ko ndaare si tawi woni koneeli mon no yonay ko daako. Naam. Koni luttiri wi'a daaka Labe. Eyyo. Ko nden ñande kanko Almaami Umar. Naam. E o maaki ha Alfa Ibrahima, o wi'i ɗo yonay ko ka koneeli Fuuta Jaloo kadi daako. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. Almaami Umar mo Almaami Abdul. Naam. Mo Ba Demba mo Karama ko Alfa mo Almaami Sori. Eyyo. Ko kanko wiyetee tooñataa yaafotaako. Naam. Leete Yewtere makko yehi e Ceerno mo Kaala. Naam. Mo Jaasana ko fontuno e Dalaba. Naam. E Ceerno mo Kaala konu muɗum diɗi naati e Labe. Eyyo. Nooti Almaami Umar noddaandu makko e Labe. Naam. Almaami Umar mo Almaami Abdul. Naam. Mo Baademba mo Karamoko Alfa. Naam. Ko kanko wiyetee tooñataa yaafotaa. Eyyo. E o nuli min haalanma e Fugumba. Naam. Tawi Alfa Irayma Fugumba. Naam. Ni wato seeriyaaɓe. Eyyo. Kono yalti e Fugumba nooti Almaami e Labe. Naam. Kanko Almaami Umar. Eyyo. Mo Almaami Abdul mo Baademba mo Karamoko Alfa. Naam. Mo Almaami Sori. Eyyo. Kanko wiyetee tooñataa yaafotaako. Naam. Leeter makko yottoyi e Ceerno Sulaymaana mo Timbi Tundu. Naam. Mo Jaasana ko yaltuno e Coro. Naam. Min haalanma kono yalti e Timbi naati e Labe. Eyyo. E Almaami Umar mo Almaami Abdul mo Baademba mo Karamoko Alfa. Eyyo. Mo Almaami Sori. Kanko wiyetee tooñataa yaafotaako. Naam. Leeter makko hewti e Maasi. Eyyo. Tawi Ceerno Abdurahmaani mo Maasi mo Jaasana ko yaltuno hakkunde Buubo e Yeera. Naam. Kono yalti e Maasi nooti Almaami e Labe. Naam. Almaami Umar mo Almaami Abdul. Naam. Mo Baademba mo Karamoko Alfa. Naam. Mo Almaami Sori. Ko kanko wiyetee tooñataa yaafotaako. Eyyo. Leeter makko yehi e Keebu. Naam. Tawoy Moddulla Boobo. Naam. Kanko jibini Ceerno Kooju. Naam. Ceerno Kooju jibini Alfa Ibrahima Koola. Naam. Mo Ila mo Yala mo Jaaƴe mo Jansamba. Naam. Kono yalti e Keebu. Naam. Naati nooti Almaami Labe. Eyyo. Almaami Umar mo Almaami Abdul. Naam. Mo Baademba mo Karamoko Alfa. Eyyo. Mo Almaami Sori. Naam. Leeter makko hewtoyi e Sigon. Naam. Ceerno mo Sigon. Naam. Kono makko yalti e Sigon naati e Labe. Naam. Nooti noddaandu Almaami e Labe. Naam. Almaami Umar mo Almaami Abdul. Naam. Mo Baademba mo Karamoko Alfa. Naam. Mo Almaami Sori. Naam. Min haalanma leeter makko yottoyi e Buruuji. Naam. E Ceerno mo Buruuji. Naam. Kono makko yalti e Buruuji nooti Almaami e Labe. Naam. Almaami Umar mo Almaami Abdul. Naam. Mo Baademba mo Karamoko Alfa. Naam. Mo Almaami Sori. Eyyo. Min haalanma leeter makko yottoyi e Koyin. Naam. Tawi Sayku Sali Balla mo Koyin. Naam. Kanko jibini Ceerno Ibrahima. Naam. Ceerno Ibrahima jibini Alfa Abdurahmaani Koyin. Naam. Jaasano yaltuno e Aynde Balla. Eyyo. E ɓaawo woni leeter Almaami yottoyke Koyin. Naam. Almaami on tuma Seyku Sali Balla. Naam. O janngi leeter Almaami Timbo. Naam. O nodditi Dembuɓe e Koyin. Naam. O nodditi Kulunnankeeɓe Selbi. Naam. O nodditi Kulunnankeeɓe Balla. Naam. O wi Almaami Timbo torike en ɗo faabo. Naam. Himo jokkiti Turuban. Naam. Himo tori konu e Koyin ko faabo mo e Turuban. Eyyo. Ko nden ñande kanko a Sayku Jon o maaki. Naam. E hoore ko Almaami Timbo nuli e meɗen ko. Naam. Kono mi anndi teddungal yaltay woni e Koyin. Eyyo. Ɓe maaki a Sayku, ɓe wi ko honno teddungal yaltirte e Koyin? Naam. Wo e nder e Koyin hannde. Naam. Mi mara ko faaboyo Almaami Timbo. Eyyo. Mi mara e mo mi inna ɗo miɗo jonnude konu. Naam. Ko faaboyo Almaami Timbo e Labe. Naam. O maaki jaka mi anndi ko e Koyin teddungal yaltay woni Koyin. Naam. Ko nden ñande taalibaaɓe ɓen. Naam. Ɓe wi ha, ɓe wi huunde fof ko muyɗe Allah. Naam. Ɓe naati kalwa, ɓe fewti Rabbu samawati wa maati larli. Eyyo. Ha Allahu lanɗo on holli ɓe ko hollata kon. Naam. Allahu lanɗo on holli ɓe wondema teddungal waawaa yaltude e Koyin. Naam. E on tuma, Naam. Ɓaa woni ɓe naati kalwa, ɓe yalti. Naam. Ɓe noddi Sayku Jon. Naam. Ɓe maaki menen men yaal de teddungal yaltude e Koyin Sayku. Eyyo. Ɓe wi kono ko honɗum woni ko Allah holli men e nder kalwa amen on? Naam. Wo ko honɗum woni ko Allahu lanɗo holli men? Naam. An Saykuujo on? Naam. Ko ya noddutu geɗalɓe ma ɓen. Naam. Defanaa ɓe ñiiri. Naam. Ƴetta ɗin kuran ukka ka hakkunde ñiiri. Eyyo. Noddita geɗalɓe ma ɓen, wi'a yo ɓe jooɗo ɓe ñaama. Naam. Kala ɓiɗɗo ma hawruɗo e kural ngal ko on tawete jihaadi ndin Turuban Alhaji Saydu. Goonga. Ko nden ñande kanko Saykuujo on, Naam. e laati o yeddaani. O mooɓiti geɗalɓe makko ɓe. Naam. E ñiiri defa. Eyyo. Kural ɗaɓɓoya waɗa ka hakkunde ñiiri. Naam. Maafe on hippa e hoore mum. Eyyo. O nodditi geɗalɓe makko ɓen fof. Naam. Min haalan ma koy no rendi. Naam. E ɓe jooɗii ka mbatirdu Saykuujo on, ɓe ñaami ñiiri ndin. Eyyo. Kono hay gooto e maɓɓe hoyɗaani wonde ma goɗɗum no e nder ndin ñiiri. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓaa woni geɗalɓe makko ɓen huuɓi ñiiri ndin. Naam. Ɓe ñaami. Naam. Wattudude e taaniraawo makko on Alfa Abdurahmani Koyin. Naam. Kanko yetta Ba. Naam. Ɓe ñaami ñiiri ndin haa ka ndi woɗɗoytonoo ɗon. Eyyo. O hawroy e kural ngal. Naam. Ɓaa o hawri e kural ngal. Naam. Min haalan ma o maɗɗi ñiiri ndin tawi ndi yaata, ndi ɓennotaako. Naam. O tutti kural ngal ka junngo makko nano. Naam. O ndaari haa huunde jowti lutto, tawi ɗum ɗo o meeɗaa yiide e ñiiri. Naam. Ɓe lanndii mo, ɓe wi'i, "Abdurahmani, ko honɗum jogiɗaa ɗo?" Naam. O wi'i, "Wonaa hay huunde." Eyyo. Ɓe ñaami haa ɓe gayni. Naam. Ɓe sotti. Eyyo. Ɓe ari, ɓe fokkiti yaade. Naam. Ɓe yehi haa wa ni e to. Naam. On tuma min haalan ma, ɓe nodditaa. Naam. Ko nden ñande Sayku Saliou Balla o maaki. Naam. Ene on immike ɗo hay wi'ugol lan albarka on wi'aani. Naam. Ene hay huunde, hay huunde goɗɗo hawraali e ndi ñiiri hannde. Naam. Hay gooto e mooɗon hawraali huunde e ndi ñiiri hannde. Naam. Ɓe deƴƴi. Eyyo. Ɓe maaki hay gooto e mooɗon hawraali huunde e ndi ñiiri. Naam. Ko nden ñande Abdurahmani wi, "Ha, maama." Naam. O wi, "Sinaa no lanndorno ɗon mi ni?" Eyyo. O wi, "Min de mi hawri goɗɗum e ñiiri ndin hannde." Naam. O wi, "Ŋalɗinan." Naam. O wi, "Ko honɗum hawruɗaa e muɗum, baaba?" Eyyo. O wi, "Mi hawri hannde e kural ka tummbere ñiiri ko mi meeɗaa hawrude e muɗum." Naam. Ko nden ñande mum. Naam. E Saykuujo on bojji. Naam. Ɓaa woni o bojji. Naam. Abdurahmani ɓanti ndaari maama makko. O wi, "A maama," o wi, "ko honno wonɗaa bojjude?" Naam. O wi, "Ko taalibaaɓe meɗen Koyin." Naam. Ko kamɓe yaltinanimmi o urɓa ɗo. Eyyo. Almaami meɗen Timbo. Naam. Almaami Fuuta Jaloo. Naam. No winndi ɗo leetir e meɗen. Naam. Himo torii konu e Koyin. Naam. Ko faaboo mo e ngaabu. Naam. Ko on urɓa mi waɗi, urɓa on non hawriti e ma. Eyyo. An ko a paykun. Ɓanndu ma no woggiɗani jihaadi. Naam. Waare ma fuufaani e wokkude. Naam. O wi ko ɗum waɗi, o anndi, waɗi si min bojji. Eyyo. Mi anndi teddungal yaltay woni e Koyin, yalti kam. Naam. Ko nden ñande Abdurahmani ɓanti o ndaari maama makko haa huunde juuti lutti. Eyyo. O wi, "Ene maama." Naam. O wi, "Hiɗa waawi toonin koddude e Allah?" Naam. Huunde fof ko ina Allah ko fenaande maama. Eyyo. A nani? Naam. E on tuma, maama makko ɓanti, o wi, "Ah," o wi, "miɗo anndi huunde fof ko ina Allah ko fenaande." Naam. O wi, "Ko hanno no yeetoɗaa mi wonde ma hawri e sifa ngal kural e tummbere ñiiri maama?" Naam. Ko nden ñande kanko Abdurahmani o ndaari maama makko haa huunde juuti lutti. Eyyo. E o wi, "Maama." Naam. O wi, "Lekkun ko famɗu ko woodi, kono hulay ko waalde yaasi o alaa." Naam. O wi, "Min ka yi'ataa mi ɗo." Naam. O wi, wi yo Allah dandan ittande ma e dembuɓe koyin. Naam. Heɓi e kulunnankeeɓe sempi. Naam. Heɓi e kulunnankeeɓe balla. Naam. Heɓi e feroɓe koyin. Naam. Heɓi e dayeeɓe koyin. Naam. O wi yo Allah dandan ɓe nantande lan e koy e miside koyin. Naam. Wonde ma ko min Abdourahmane woni sabu haa ka lanci galle ma ɗen. Eyyo. O wi maama. Naam. Maama mi wi mo naam. Naam. O wi jooni wo ko huunde fof ko ina Allah ko fenaande. Eyyo. O wi wona an waɗi. Naam. O wi wona min waɗi. Naam. O wi ko koddure Allah. Eyyo. O wi ɓe geɗal ɓe ma ɗo non fof. Naam. Ɓe faalanoɗa yo tawi yo hawru e ngal kural. Naam. O wi Allahu lan ɗo jaɓaali. Naam. O wi ɓee ɗo fof no ɓuri min janɗude. Naam. Ɓee ɗo fof no ɓuri min moƴƴude ngari. Naam. O wi kono maama. Naam. O wi miɗo ɓuri ɓee ɗo fof wondude e liimaanu. Eyyo. Ko sabu neɗɗo wi'aama ko a dimo kono a hersata haray wona a dimo. Goonga. Ko nden ñande, Eyyo. kanko Abdourahmane o wi mi gomɗini, Sayku Jon hendi mo, o waɗi e laana, Naam. balɗe 11, Eyyo. goɗɗo toɓɓaani Abdourahmane yiitere, Naam. imo waali ka hurgo, Eyyo. imo waali ka nder laana. A nani? Ko nden ñande, ñande o yaltunoo nden, Naam. tawi min haalan ma ko annditirta Abdourahmane koyin, Naam. koko ñiiƴe makko rawni, Naam. e ko kinal makko moori, tawi so ɓanndu makko ndu wayi wa ɓanndu totiiri, so ŋaañike a sikkay ko leydi woni immaade. Goonga. Ko nden ñande maama makko ndaari mo haa huunde juuti lutti. Naam. O wi, awa, yaw jooɗoyɗa ka hoore hayre ɗa. Naam. Haa si ñiiri ma lekki ndin defaama. Eyyo. E on tuma ñaama baaba. Naam. Ñiiri ndin defa. Naam. O ñaami haa o gayni. Eyyo. On tuma o ɓanti o ndaari maama makko. Naam. O wi maama, maama makko wi mo naam. Eyyo. O wi miɗo faalaa ɗo piiji jeego e junngo ma maama. Naam. Yewtaami ka hiɗa waawi hendinde lan ɗin. Naam. Mi annda si a waawataa. Naam. Ɗum kadi yeetoɗaa mi. Eyyo. Ko nden ñande maama makko wi awa wallin kolli ma baaba mi ndaara si mi heɓanay, mi hunnanay. Naam. O wi go'o, o wi ko mi faalaa ya jonnan maama. Naam. O wi ko gawlo ma on Farba Saada. Naam. O wi ko sabu yawgol ɓii moƴƴo e ɓaawo, e konu e ɓaawo gawlo muɗum, o wi yooɗaani. Naam. On tuma maama makko ndaari Abdourahmane haa huunde juuti lutti. Naam. O wi Abdourahmane. Naam. O wi haalanan ko mi nanata baaba. Eyyo. O wi hiɗa anndi. Naam. E enen ɗo fof ka bii mi fuɗɗi jihaadi. Naam. Addande ma ɗo ka bii mi ferti e Aynde Balla. Naam. Mi naati e Aynde Balla. Naam. Addi haa fewndo ka mi jooɗii ɗo. Eyyo. O wi mi yahaali e ɓaawo gawlo. Naam. O wi haalanan ko mi nanata. Hiɗa anndi Farba Saada ko imo jooɗii ɗo, ko ɗum ɗon woni ko o jooɗanii. Eyyo. O wi maama. Naam. Maama makko wi mo naamu. Eyyo. O wi awa miɗo faalaa ndimaagu maa ngun. Naam. Ngu wowɗaa haɓirde konu ngun. Naam. Ko nden ñande maama makko ndaari mo haa huunde juuti lutti. Naam. O wi Abdourahmane, o wi ngun no ɓuri ma jogaade doole. Eyyo. O wi ko aanan hoore ma. Naam. O wi wata aanan ndimaagu an ngun. Naam. E ko nden ñande, Naam. Bayloojo attafunooɗo kural on, Naam. o noddoya Abdourahmane ƴawi e hoore ndimaagu ngun, tawi tundaaje makko ɗen hewtata alkabeere puccu ngun. Naam. E bayloojo on feppiti e alkabeeje ɗen haa hawro e tundaaje makko ɗen, kanko Naam. Abdourahmane. Eyyo. Ko nden ñande kanko Abdourahmane, Naam. o ndaari maama makko. Eyyo. O wi maama, maama makko wi mo naamu. Naam. O wi miɗo faala ma, miɗo faala kaafa ma silaama kan. Naam. Kaafa silaama Sayku Sali Balla kan. Naam. Ka kam belɗe ɗiɗi. Eyyo. Ka ñawndantaako. Naam. E nde ka yalta e holgo ko iwi hitaande heɓi hitaande. Naam. Nde ka yalta e holgo wo be ƴiiƴal hibbe e leydi. Naam. Si ka yalta e holgo. Maama makko wi awa hino kaa ɗo. Naam. O wi kaa ɗo hay huunde alaa ko wayi ka maama. Eyyo. Maama makko ɓanti ndaari mo. Naam. O wi ka bii mi fuɗɗii ga mi haɓude ka e jihaadi. Naam. O wi haa hannde mi wiccaali kaafa. Naam. E mi fewtini goɗɗo ka ronki wuɓɓoyde. Eyyo. O wi maama, Naam. o wi miɗo faalaa doloke ma jawseyni o, Naam. e tuuba mban, e kufune o wattanaa mi e muɗum. Eyyo. O wi maama, Naam. o wi miɗo faalaa kadi maccuɗo wonduɗo e liimaanu. Naam. Ko nden ñande maama makko ndaari mo. Naam. O wi miɗo waaw ma jonnude maccuɗo. Naam. O wi kono wonduɗo e liimaanu. Naam. O wi ɗum ɗon be ko Allah hawrindinana ma e muɗum. Eyyo. Ko nden ñande, Naam. kanko Sayku Jon o dari o ndaari Abdourahmane haa huunde juuti. Naam. O wi Abdourahmane, Naam. o wi hannde fuɗɗo e misiide koyin. Naam. Haa tugga koyngal ma e daande kiyon ma. Naam. Gaɗa e gaani. Naam. E ka yiiɗaa kala ronde nde yiiɗaa hakkunde. Lanɗo anndu ko maama ma jeyi. Eyyo. Ko nden ñande muɗum. Naam. Kanko Abdourahmane o nangi maccuɗo makko gooto no wi'ee Simiti. Naam. O ñawndi mo ɓuri ko wano o ñawndori noon kanko Abdourahmane. Naam. On tuma, kanko Abdourahmane o ɓanti o wi ha, o wi maama. Naam. O wi awa jooni mooɓen konu ngun yehen. Naam. Ko nden ñande mo maama makko ndaari mo. Naam. O wi no woodi ko lutti. Naam. Ko fini ɗen tawɗen kon. Naam. O wi Alqur'aana on ka sala maaɗa. Naam. O wi meetelol Alqur'aana ngol ka hoore ma Abdourahmane. Naam. Tippo timmina kaamil on. Naam. Ko nden ñande o timmini kaamil on. Naam. Meetelol ngol taala e sala makko. Naam. On tuma maama makko, ɓaa woni kaɓalɗe ɗen otti e miside koyen. Naam. Maama makko noddi Moodi Yaya Karakal. Naam. O noddi min haalan ma Farba Sada. Naam. A nani? Ayyo. Ɓaa woni o noddi ɓe fow. Naam. Ɓe tumbondiri. Naam. On tuma Sayku Jon o maaki. Naam. O wi jooni noon ko sago Allah sago mooɗon onon koyin. Naam. E jooni Abdourahmane wi e fokkiti e Turuban. Naam. E o noddi Farba Sada. Naam. O holli Moodi Yaya Karakal. Naam. O wi jooni hiɗon anndi koyin alaa hakke. Naam. Ɓe immoto ɗo tun, ɓe immoto ɗo tun jooni ɓe yaha ɓe tindondira e ɓe seɗɗe. Naam. Awa, Janke Waali Turuban ko fii makko ko hulɓiniiɗo. Naam. O haɓidi e Muusa Mawlo ko Janke Waali fooli. Naam. E ko nden ñande Abdourahmane ndaari maama makko, o wi, "Maama." Naam. O wi, "En nangi Allah njaatigi." Eyyo. O wi, "Ko woni wo hannde kadi?" Naam. O wi, "Jonnen Allah." Eyyo. Ko nden ñande tabalde nden otti. Naam. Qul jaa'al haqqu wa zahaqal baatilu innal baatila kaana zahuuqan. Naam. Ɓe innani Allah, ɓe innani e Labe. Naam. Kanko Alfa Abdourahmane Koyin. Naam. Simiti haɓɓi ndimaagu makko ngu haa ngu ɓuy tettete dende reedu maggu. Naam. O tippe baylo garanke fooɗi mo. Naam. O ƴeeŋi e hoore maama labbo. Naam. O piingu janɗi o hujji e Labe. Eyyo. E ɓaa ɓe yehi. Naam. Haa hewtoygol maɓɓe e Tuge. Naam. Ɓaa o ɓatti o naati e Tuge. Naam. Kanko Abdourahmane o yeƴƴiti konu makko ngu. Naam. O wi ha, o wi jaka haa jooni en siwa Labe. Naam. Ko nden ñande woɓɓe e maɓɓe inni ha, ɓe wi Alfa Abdourahmane. Naam. Ɓe wi ha hino luttani en hakkunde ɗo en naatude e Labe o wano kilo 80. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Tabalde makko otti. Naam. Nde suti e Labe. Naam. Ɓaa woni nde sutike e Labe. Naam. On tuma min haalan ma e nder ko ɓe ɓattotoo kon. Naam. Almaami Umar mo Almaami Addunno Tooli. Naam. Kanko e Alfa Ibrahima Alfa Salihu. Naam. Mo Moodi Mamma Jamma hulata mo karama ko Alfa mo Labe. Naam. Kanko yetta Jallo. Eyyo. Hay mo wuuri o anndaaka. Naam. So maayi o alaa hatteede. Naam. Ko nden ñande min haalan ma. Naam. Tabalde nde hinniti Almaami Timbo. Eyyo. E no ara e maɓɓe jagayi, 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 on tuma min haalan ma. Naam. Almaami en maaki. Naam. A sikkay tabaldewol ngal hinnitaade ni. Naam. Ko nden ñande Alfa Ibrahima maaki, ha Almaami. Naam. Miɗo sikkuno min tigi koneeli ɗin fof lanni en faabaade. Naam. Kono miɗo ɓuri tanƴinaade ko hawa tabalde ni Almaami. Naam. Ko nden ñande Almaami en maaki. Naam. E hara ko hombo woni arde hannde kadi? Naam. On tuma ɓe ndaari e bukku Fuuta Jaloo on. Naam. Ɓe tawi ko koye woni hunaaki hoore laawol. Eyyo. Ko nden ñande kañum Almaami en. Naam. Ɓe ɓaŋi ka ɓe toolinoo ɗon. Naam. Ɓe maaki eppa koye neeɓi araali ne. Naam. Nandi koye faalanoo ko arde hannde kadi. Naam. Hay dariɗaa e Labe ɗo, sa tutti ko koye ɓe yanata. Naam. Tawa diiwaanuuji luttuɗi Fuuta Jaloo fof faaboto lan tawa ko koye sakkitoto arde. Eyyo. Nandi ɓe faalanoo ko arde hannde kadi. Naam. Ɓaa woni Alfa Abdourahmani. Naam. No kanko e konu makko ngun no ɓe ɓattorta non. Naam. On tuma kanko o tippi ka hoore ndimaagu makko. Naam. Ɓaa o haccike Almaami Timbo. Naam. O tippi ka hoore ndimaagu makko, o yaɓɓe leydi ndi. Naam. O ari haa o ari o tawi Almaami en toolike. Eyyo. Abdourahmani Koyin tippi hoore muɗum e leydi. Naam. O wi himo salmina Almaami Timbo. Naam. Almaami ndaari mo haa huunde juuti lutti. Naam. O maaki, ah, o maaki Koyin ko jalugol lan arɗo. Naam. E ndaari Seyku Sali balla mo Koyin no jonnanen mi cukalel ngel waare fuufaale e wokkude muɗum. Naam. E ko nden ñande min haalan ma. Naam. Almaami en maaki min mi salmondirta e cukalel ngel ɓiraaɗan luuɓata e hunduko muɗum. Naam. Mi anndi onon Koyin ko jalgol lan arɗon. Naam. Kono bi jaahiril Mustafa. Naam. Si mi iwti e ngal ngaabu mi jaaboto Koyin. Eyyo. Ko nden ñande muɗum, naam, Alfa Ibrahima Alfa Saliou, naam, o maaki, o ndaari Abdourahmane Koyin haa hunde juuɗe leddi. Naam. O maaki Almaami Timbo. Naam. E jaɓɓoɗe suka o. Naam. Hay gooto anndaa fof no e jihaadi Almaami. Eyyo. Ko nden ñande muɗum, naam, hawrondiri min alamma Abdourahmane Koyin. Naam. Hay neɗɗo wiyaama ko a dimo kono a hersataa. Naam. Haray wonaa a dimo. Eyyo. Fayda o ronki ɓorde junngo e hoyru makko ndun ka leydi. Naam. Ko Almaami Timbo jaɓaani mo salminde. Naam. E hakkunde Fuuta Jaloo. Eyyo. Almaami Timbo yewti leydi makko ndin. Naam. Hertini mo e hakkunde Fuuta Jaloo. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, Farba Sada ɓanti noddi alaa gaynaako e hoore Abdourahmane Koyin. Naam. Jaatu Atumaani ma Samba Defa remata Aali Joolu Buraama. Naam. Kamarel Caakaani Subande Sala Gaari Jinge e Goomɓe. Naam. O wi an Alfa Abdourahmane Koyin. Naam. O wi si Almaami Timbo, naam, so o wiyaali ma ko tooli ma e hakkunde Laɓe. Eyyo. So o wiyaali ma ko tooli ma e hakkunde diiwaanu kono to Fuuta Jaloo. Naam. O wi min Farba Sada. Naam. Mi wii ma ko tooli ka daakaaji Laɓe. Eyyo. Ko sabu wonaa ñande mun ko mbaɗa to mi wojjata. Eyyo. Ko nden ñande muɗum, naam, tabade nden otti nde sutii ka daakaaji. Naam. O yewtoyi ka hoore ndimaagu makko. Naam. Ɓe weƴƴiti juldugi makko ngi. Eyyo. O soɓɓindi Farba Sada ari. Naam. No ɓanni hoddu makko no yewta mo ko fewndi e ko feƴƴi e ko woni arde. Nden ñande kanko Farba Sada, naam, himo yewta mo kanko Alfa Abdourahmane Koyi. Naam. Himo yejjintina mo ko Almaami Timbo woni mo yewtude. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Alfa Ibrahima Alfa Saliou. Naam. O holli Almaami Timbo. Naam. O maaki he Almaami annda non e Laɓe, e kañum Koyi ɓe weeroyi ka daakaaji. Naam. Jooni gere naɓanen ɓe ñaameteeji maɓɓe ɗin watten e sookeeje maɓɓe. Naam. Ko nden ñande kanko Almaami Timbo o maaki. Naam. Ha, Alfa Ibrahima, wonaa yeddugol konngol maaɗa. Naam. O wi kono min mi maranaa Koyin ko ɓe ñaama. Naam. Ko sabu Sayku Taali Balla ko jalgol lan ari. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, kañum Alfa Ibrahima o maaki ha Almaami, naam, e hatta naɓanon ɓe tun. Ko nden ñande ɓe sattondiri ɗon seeɗa. Naam. Kanko Alfa Ibrahima, eyyo, o ndaari jiyaaɓe ɓen. Naam. O ndaari ñaameteeji ɗin. Naam. O itti mo ko baaɓe ɗon ko hunoyo Koyin ka daakaaji. Naam. Ko nden ñande ɓaa ɗum woni mo ko baaɓe Almaami ɓen hewti ka daakaaji. Naam. Ɓe noddi Moodi Yaya Kara kan. Naam. Moodi Yaya Kara kan nootii ɓe. Naam. Ɓe huni konngol Almaami e Koyin. Eyyo. Ko nden ñande mum, naam, ɓaa ɓe hunike konngol Almaami, eyyo, kañum Moodi Yaya Kara kan, naam, o noddi Farba Sada, Farba Sada no ɓitta hoddu makko Alfa Abdourahmane no jelti. Naam. Ko Farba Sada woni mo yewtude. Eyyo. On tuma o holliti Farba Sada konngol ko Almaami nuli e maɓɓe kon. Naam. On tuma Farba Sada ɓanti holli kanko Abdourahmane Koyin. Naam. O wi awa Seydi Ba a nanii ko Almaami Timbo holli. Eyyo. O maaki wonde ma hiɓe marani en ñaameteeji. Naam. Hiɓe marani en tebbeeli maafeeji ñaameteeji meɗen. Naam. Ko nden ñande kanko Abdourahmane o feewi e jonnde makko. Naam. O wi Farba, Farba wi mo naam. Naam. O wi hollanan ɓe mo ko baaɓe Almaami min de wonaa e doomere ñiiri e teewu woni ko addimmi. Naam. O wi si tawno hara ko ɗum ɗum mi yaltataano e misiide Koyin. Naam. O wi Farba. Naam. Farba wi mo naam, o wi hollanan ɓe mo ko baaɓe Almaami. Naam. O wi wuri min mi anndaa ko ɓe addi ɗo e yeeso an ko e nder Koyin. Naam. Min ko honɗum woni ko mi anndi ka amen? Naam. Ko ndappati kaaba e towri. Eyyo. Ko sabu Almaami hoyni nan e hakkunde Fuuta Jaloo. Naam. O wi kono noon, naam, goonga ko an Farba Sada wiiɗaa kon, naam, wonaa ñande muluku moɗa toni wojjata. Naam. O wi yo ɓe yaa ɓe hollanoya mi Almaami, naam, yo ɓe lanndo diiwaanuuji Fuuta Jaloo ɗin, naam, si tawii no woodi faalaaɗo ndappati kaaba e towri, naam, hatta ɓe ara ɓe yeetoo men menen Koyin. Eyyo. Ɗum woni goonga jaabi. Ay mo wuuri o anndaaka. Naam. So o maayi o alaa hatteede. Eyyo. Gawlo fenataa kono ko men nani ko ñallataa sakka waala jaabi. Naam. A nani? Eyyo. Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓaawo woni o holli ɗum ɓe mokobaaɓe almaami. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Laati mokobaaɓe yottintinii haali ɗum e almaami Timbo. Naam. Ɓaawo koneeli Fuuta Jaloo ɗin fof. Naam. Almaami anndi ɗi lanni renndude e Fuuta e Labe. Eyyo. On tuma Alfa Ibrahima Alfa Sani o noddi almaami. Naam. O maaki almaami jooni noon beelu men e Turban. Naam. Anndi min jankewaani wonde mo fulɓe Fuuta to hewti. Eyyo. Wata en loluɗi e koneeli meɗen ka daakaaji ɗo. Naam. Haa ɓe lanna ñaamude jooɓaaji maɓɓe almaami. Eyyo. Ko nden ñande almaami Timbo. Naam. Ɓe maaki awa ko sago tun. Naam. Ɓe noddi, ɓe nuli e jankewaali. Naam. Hiɓe salmina mo lanndoo si tana alaa e makko. Naam. Hiɓe salmina Tuura Saane korobaajo makko on. Naam. A nanii, awa fulɓe Fuuta ɓen no jogii arde ka makko. Eyyo. Ko sabu koye Ala no yeetude e telen bimbi. Naam. Ko nden ñande Turban felli. Eyyo. Ɓaa woni kañum almaami. Naam. On lettere almaami yettoyke e jankewaali Turban. Eyyo. Ko nden ñande muɗum. Naam. Qul jaa'al haqqu wa zahaqal baatilu innal baatila kaana zahuuqan. Naam. Ɓaa woni kanko jankewaali o janngi lettere almaami Timbo on. Eyyo. O noddi Tuura Saane. Naam. O wi ko honno wonnoo ko mi haalanno on ka sanamuuru an. Naam. Mi haalanaano on wonde mo almaami maɓɓe Timbo no faalaa arde ka an Turban ɗo. Naam. On tuma ɓe fof maɓɓe ɓe inni ko ɗum tigi haalɗaa jankewaali. Eyyo. O wi jooni noon. Naam. O wi awa ɓe addani en leeter. Eyyo. Wonde ma hiɓe jogii arde ka meɗen ɗo. Naam. E hakke ko kanko jankewaali. Naam. Ko weltori leeter almaami Timbo on. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. O nodditi, o pii dunduru makko ndun. Naam. O nodditi seɓɓe ɓen fof. Naam. O wi e nder balɗe tati. Naam. Wo waɗee ko faalaɗon e nder Turban. Naam. Kala bonnere nde bonuɗon e nder leydi Turban ndin. Naam. Mo kala yo artir konti muɗum mi yoɓay fof. Eyyo. Ko nden ñande muɗum. Naam. Seɓɓe ngaa ɓe ngari yeeso jankewaali. Naam. Ɓe wi hari menen menen faalana wuriyaade Fuuta Jaloo. Naam. Min ɗaɓɓa ko min nangoya to fulɓe Fuuta goo, min ara min yeeya e hiraande. Naam. Ɗum kono si tawi woni ɓe martiti haa ɓe inni ɓe arda ka meɗen. Ko wi awa hikka kadi e Turban welay. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓaa e nder balɗe tati hiɓe amude. Naam. E kanko jankewaali. Naam. O piiti dunduru makko ndun. Naam. Seɓɓe ɓen fof ari. Naam. O wi jooni noon ko sago Allah sago meɗen. E wata neeɓin o leeter maɓɓe almaami Timbo. Naam. Si neeɓini leeter on ɓe sikka wonde ma en huli. Naam. O wi jooni miɗo jogii on ko mi yewtan ɗo piiji. O wi miɗo faalaa on asana gotawol. Naam. Huuɓintinon tataaji am ɗin fof. Naam. O wi ara mi yeeto goɗɗum. Naam. Ɓe asi gotawol ɓe huuɓintini tataaji makko ɗin fof. Naam. A suusataa ugginaade e nder gotawol ngol haa teeku luggi. Naam. Ɓe ari ɓe noddi jankewaali, ɓe wi men asi gotawol, mais hiɗa faalaa a wanngoto e nder tataaji maa ɗin fof ndaaraa. Naam. Kanko jankewaali, o immi o hayli hakkunde tataaji makko ɗin fof, o tawi ko noon tigi o faaliraa. Naam. On tuma ɓe lanndii mo, ɓe wi kayfiya ngol gotawol. Naam. On tuma kanko jankewaali o wi ha, o wi ɓe fulɓe Fuuta ñaamooɓe gute e jaabere, o wi hiɓe ɗuuɗi. Naam. O wi si tawi woni ɓe ari jooni. Naam. Woni mi suɓi yeru ko haaju a woni e mum kon. Naam. O wi ko lutti kon fof mi wattinay ɗo ka asbin ma koni. Eyi, o wi hara lurri maɓɓe tampinaari lan. Naam. Ko sabu min haalan ma ko ko mi warata ɗo fof, ko si min ni miɗo accitide mi e bee mi egga e nder Turban, ko sabu lurri tagaaɗo no huɓɓini. Naam. A nani? Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓaa woni kanko jankewaali holliiɓe ɗum. Naam. On tuma min haalan ma o nodditi seɓɓe ngaaɓe ɓen fof kadi. Naam. O wi miɗo faalaa mo kala e mooɗon yo addanan dammol e nagge. Naam. O wi ko yawri ɗon non yo on fanɗi, sinaa ɗum Fuuta Jaloo wi'ay jooni en huli. Naam. Mo kala e maɓɓe addi dammol e nagge. Humaama ni ɗo min haalan ma e joɗɗinande ma e kene ma. Naam. Ɓaa woni Humaama. Naam. O wi wonde ma yo fof yo hirse. Naam. Fof waɗa e hirsa. Naam. O wi yo fof yo waɗe pocci pocci teewu. Naam. Fof waɗa pocci pocci teewu. Naam. Benteeji aala. Naam. O wi fof yo juɗe juɗa haa ɓenndi. Naam. O wi yo lanɗan ko ñama ko junje e muɗum. Naam. Lanɗan ko ñama ko junja e muɗum. Eyi, o noddi seɓɓe ngaaɓe ɓen. Naam. O wi jooni ko sago Allah sago mooɗon. Naam. O wi ko honɗum waɗi si mi waɗani ɗum? Eyyo. O wi ukke e nde buruure ngaabu. Naam. O wi kala leggal ngal yiiɗon. Naam. Humol ngal poccol teewu haa ɓawlita. Eyyo. Hay pullo Fuuta ko hooƴaa ɗum. Naam. Si ɓe arii jooni ɓe yi'ii poccol teewu no juɗaa haa ɓenndi waɗaa lanɗan e ñamaku. Naam. Ko ɗon ɓe hillotoo ƴakkude haa ɓe heɓa feere maɓɓe. Eyyo. E nder Turban. Turuban fof, hay pitaaji Turuban ɗi no sattondiri. Naam. Waawa pitaaji meɗen Fuuta Jaloo. Naam. On tuma min haalan ma e nder Turuban fof alaa ka poccol teewu humaaka. Naam. Ɓaa woni ɓe humi ɗum ɓerde holli jankewali. Naam. Ɓe wi hannde hay tuttuɗaa koye hoore, koye huye teewu yanata e nder pitaaji ma ɗin Turuban. Naam. On tuma kanko jankewali o wi awa ar ɗo mi nulta e almaami maɓɓe Timbo. Naam. On tuma kanko Tuga Sane o ɓadii mo kanko jankewali. Naam. On tuma o wi himo salmina almaami Timbo. Naam. Himo salmina Alfa Ibrahima Labe. Naam. Jooni leeter makko ngo yii, naam, o weltorii leeter Fuuta Jaloo on. Naam. Si Fuuta Jaloo naatirii jemma e nder Turuban, naam, ko saɗi maɓɓe ko tooli. Naam. Si ɓe naatirii ñalorma, naam, ko saɗi maɓɓe ko tooli. Naam. Fewndo kala saa'i nde Fuuta Jaloo naati ko saɗi maɓɓe ko tooli. Naam. Himo habbii Fuuta almaami Umar e konu muuɗum. Naam. E nder Turuban yeru ko dooñorgal yaata e nder leydi duuɓi 100. Eyyo. Ko nden ñande ɓaa woni leeter makko yettoyke almaami Umar Timbo. Naam. Yettoyke Labe. Naam. Almaami Umar feeri leeter jankewali on. Naam. O ndaari o jonni Alfa Ibrahima, Alfa Ibrahima janngi leeter on. Naam. On tuma almaami en maaki, Alfa Ibrahima, taa si Fuuta Jaloo hunnuno e keefeero. Naam. On tuma kañum Alfa Ibrahima maaki, almaami, ɗum ɗon ko wa Allahu aalamu. Naam. O wi ko Allahu lanɗo on anndi ɗum ɗon almaami. Naam. Ko nden ñande, naam, Alfa Ibrahima o maaki, naam, almaami, naam, jooni nulanen koye ɗen ka daakaaji. Eyyo. E diiwal kala nulanen hooreejo muuɗum. Naam. Holliten ɓe wondema awa leeter mo winnduno ɗen e Turuban on ɓe jaabitike en leeter on. Naam. Ko nden ñande ɓe nulanen e koye ɗen ka daakaaji. Naam. Hay si leydi bonii, ko laɓetee ko si hooreejo muttaali. Eyyo. On tuma koye ɗen jeenay ɓe ari ɓe dari yeeso almaami. Naam. Almaami joɗɗini leeter jankewali o watti e junngo Fuuta Jaloo. Naam. Fuuta Jaloo janngi leeter on. Naam. Ko maaki e almaami no yii leeter on. Naam. Enen kadi en waɗi Allah njaatigi hakkunde meɗen e Turuban. Naam. Ko nden ñande muuɗum, naam, almaami Timbo, naam, ɓe noddi Fuuta Jaloo, naam, Fuuta Jaloo nootii ɓe, naam, ɓe maaki Fuuta Jaloo yo Allah waɗu barke e mooɗon, naam, Allah yo foolu wata on foole. Naam. Jooni, ko sago Allah sago mooɗon, naam, kala nannganayɗo mi o keefeero debbo Allah, naam, mi du'anto on tigi. Naam. Teddungal yaltataa e suudu on tigi haa ñande maaki fiiri. Naam. Fuuta Jaloo wi almaami Timbo na'amu. Naam. Ɓe wi kala nannganayɗo mi o keefeero debbo Allah, naam, kullum ajma'iina ko on tigi ɓeyɗo faalaaɗo fof miɗo wallira joomuɗum. Naam. Fuuta Jaloo wi min nani almaami, mi woni Allah njaatigi hakkunde meɗen e seɗɗa. Naam. Ko nden ñande, naam, Alfa Ibrahima Alfa Sali, naam, ko holli almaami Timbo, naam, ko maaki almaami kono hiɗon jeli de ɗi koneeli Fuuta Jaloo no ɗuuɗi. Naam. Ko winnditaali ɗi koneeli meɗen, naam, annde woni total mo kala ko innde diiwal muɗum. Naam. Ko wi hiɗo yaarde min tun e Turuban. Naam. Ko waawata anndude yeru Fulɓe Fuuta ko luttani e nder leydi Ngaabu. Naam. Ko nden ñande e Fuuta Jaloo nodditaa diiwaanuuji ɗin jeenayi. Naam. Ɓaa woni ɗi nodditaama, naam, on tuma min haalan ma, naam, kala diiwal noddaangal almaami winnditi, naam, maa heddoyi diiwal koyingal. Naam. Ko nden ñande ɓaa woni Alfa Abdourahmane darike yeeso almaami Timbo. Naam. O tawi wondema e nder konu koy e Fuuta Jaloo ngu fof, naam, kono Alfa Abdourahmane alaa e famɗude e nder Fuuta Jaloo. Eyyo. Ko nden ñande almaami ndaari suka o, naam, tawi waare fuufaali ka wokkude makko. Naam. On tuma Alfa Ibrahima maaki ha almaami. Naam. Ɗuma de. Naam. So yiɗi ma hay farba saada. Naam. Waare makko no fitto e leydi. Naam. Himo iwtiri ɓaawo o suka. Naam. Ɓe wiyata yawmo a teddiraali almaami. Eyyo. Ko nden ñande almaami Timbo. Naam. Ɓe maaki an gore ko honno wi'eteɗaa? Naam. Abdourahmane koyi o deƴƴi. Eyyo. Ɓe maaki gore ko honno wi'eteɗaa? Naam. Abdourahmane ɓanti ndaari almaami Timbo. Naam. O wi gele almaami wonaa mi paho. Naam. O wi konngol ko maako ɗon kon mi nani. Naam. O wi kono ko hatta mi haalana on ɓenndi am fewndo ɗo. Naam. O wi ko ɓaa baaba no ƴetti farba saada gawlo mum o watti ɓaawo am. Naam. O wi ndaari ɗo, o wi miɗo dembuɓe koy no iwtiri ɓaawo am. Naam. Kulullankeeɓe sempi no iwtiri ɓaawo am. Naam. Kulullankeeɓe balla no iwtiri ɓaawo am. Naam. Si mi haali ɗo innde am nde miɗo wondi e gawlo am. Naam. O wi'ay ko mi fattuujo e iwdi Seyku Sani Balla mo koy. Naam. O wi lande farba saada ko hono mi wiyetee almaami. Wano wonaa ma mettinangol noon almaami Timbo. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, farba saada ndaari o tawi wondema gite almaami ɗe wayi wa yonorde naange. Naam. Hiɓe ndaara suka o. Naam. On tuma hawrondiri farba saada hewti. Naam. O wi almaami Timbo. Naam. O wi ko goonga ma, ko goonga suka o woni ko o haali. Naam. So a haalno innde makko ɗo hannde miɗo iwtiri ɓaawo makko. Naam. O wi min farba saada. Naam. Mi hewtitino ene jooni Seyku Sani Balla mo koy. Naam. O wi o mo lanndiɗaa innde muɗum ɗo. Naam. O wiɗa anndi an almaami Umar. Naam. Ko a woni almaami Umar mo almaami Abdul. Naam. Mo Ba Demba mo Karama ko Alfa mo almaami Mansour. Naam. Ko an woni, ko an bonni Teene. Naam. Bonni Jebeba. Naam. Bonni Jebeli. Naam. Bonni Ñambeya. Eyyo. Bonni Were Dugu. Eyyo. Bonni Sata Dugu. Naam. Bonni Jata Dugu. Naam. Ko tiggal kendi ñaami. Eyyo. Ko a taani Foobi e Seeri. Naam. Foobi e Seeri. Naam. A taani Nuusi e Maliki Si. Naam. Nuusi ko ɓe Almaami Sori. Naam. Gawal Si ko ɓe Ba Demba. Eyyo. O wi o mo lannduɗaa innde muɗum ɗo. Naam. Ko o wiyetee Tajirul Mu'minuna. Naam. Abdourahmane lamndantooɗo julɗo. Naam. Alkaramata ko to tawi ma. Bonni Teene. Naam. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, Farba Saada ndaari o tawi wondema gite Almaami ɗe wayi wa yonorde naange. Naam. Hiɓe ndaara suka o. Naam. On tuma hawrondiri Farba Saada heyti. Naam. O wi Almaami Timbo. Naam. O wi ko goonga ma, ko goonga suka o woni ko o haali. Naam. To a haalɗo innde makko ɗo hannde min miɗo iwtiri ɓaawo makko. Naam. O wi min Farba Saada. Naam. Mi hewtitoya ene jooni tawi ko Saliou Ballama koyni. Naam. O wi o mo lannduɗaa innde muɗum ɗo. Naam. O hiɗa anndi an Almaami Umar. Naam. Ko an woni Almaami Umar mo Almaami Abdul. Naam. Mo Ba Demba mo Karama ko Alfa mo Almaami Sori. Naam. Ko an woni, ko an bonni Teene. Naam. Bonni Jebeba. Naam. Bonni Jebeli. Naam. Bonni Ñambeya. Eyyo. Bonni Were Dugu. Eyyo. Bonni Sata Dugu. Naam. Bonni Jata Dugu. Naam. Ko tiggal kendi ñaami. Eyyo. Ko a taani Foobi e Seeri. Naam. Ko Foobi e Seeri. Naam. A taani Nuusi e Maliki Si. Naam. Nuusi ko ɓe Almaami Sori. Naam. Gawal Si ko ɓe Ba Demba. Eyyo. O wi o mo lannduɗaa innde muɗum ɗo. Naam. Ko o wiyetee Tajirul Mu'minuna. Naam. Abdourahmane lamndantooɗo julɗo. Naam. Alkaramata ko teddo yumma e baaba. Naam. Jeydin ko cuuso. Naam. Aalimun ko ganndo. Naam. Sakilun ko debbo. Eyyo. Zaati jumaadin ko moƴƴi askoore. Naam. Fallu bi rabati law lay ɓural bemma ko on teddungal to ɓiɓɓe. Naam. Jaasana ko funtuno e Seyku Saadi Ballama koyni. Naam. Jibini Ceerno Ibrahima. Naam. Ceerno Ibrahima jibini mo kanko Abdourahmane koyni. Naam. Wi ko o wiyetee Dramani koyni Almaami Timbo. Eyyo. Ɗum haalan ma. Naam. Alfa Ibrahima maaki ha Almaami. Naam. Gele ko muññagol. Naam. O ɗuɗɗini ɓeynguure. Naam. O muññoto piiji goo Almaami Timbo. Eyyo. Ko nden ñande koye winndita. Naam. Ɓaa woni koye winnditaama. Eyyo. On tuma raaya o winndaama. Naam. Ɓiɓɓe Fulamtu ɓen fof lanni timmbondirde e misiide Labe. Naam. Drapeau Islam on, naam, min haalan ma o ɓantaama, naam, no winndi e drapeau on, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Naam. On tuma, naam, Almaami Timbo maaki yo Fuuta toolo. Naam. Fuuta Jaloo tooli. Naam. Almaami yooɓini Fuuta Jaloo duwaaw mo kala e muɗum fitte e tiine. Naam. Ko nden ñande tabarde nden ɓotti, naam, ɓiɓɓe Fulamsu ɓen tummbondiri. Naam. On tuma min haalan ma, naam, e salliiɓe ɓen e awluɓe ɓen ɓe noddi Fuuta. Naam. E Fuuta Jaloo nootiiɓe nden ñande. Naam. Ɓe maaki e yo Fuuta Jaloo. Hannde en fokkiti e leydi Ngaabu ndin. Naam. Yo Allah okku en poolal. Naam. Allah en foolu, en foole Fuuta Jaloo. Naam. Ɓe maaki jooni non, naam, hiɓe yaarde wa si tawii ni en alaa artude. Naam. Jooni mo kala e meɗen yo tippo looto lonngal anniyo hoore muɗum fii Allah e fii hoore Nulaaɗo mum on ko e hoore diina Lislaam wonɗen yaade. Naam. Si woodii keefeere jiiɓuɗo ɗum, naam, hara joomum no wondi e anniye. Eyyo. Iwtiri ɓaawo makko. Naam. O wi min Farba Saada. Naam. Hewtitoya ene jooni tawi ko Saliou Ballama koyni. Naam. O wi o mo lanndiɗaa innde muɗum ɗo. Naam. O hiɗa anndi an Almaami Umar. Naam. Ko an woni Almaami Umar mo Almaami Abdul. Naam. Mo Ba Demba mo Karama ko Alfa mo Almaami Sori. Naam. Ko an woni, ko an bonni Teene. Naam. Bonni Jebeba. Naam. Bonni Jebeli. Naam. Bonni Ñambeya. Eyyo. Bonni Were Dugu. Eyyo. Bonni Sata Dugu. Naam. Bonni Jata Dugu. Naam. Ko tiggal kendi ñaami. Eyyo. Ko a taani Foobi e Seeri. Naam. Ko Foobi e Seeri. Naam. A taani Nuusi e Maliki Si. Naam. Nuusi ko ɓe Almaami Sori. Naam. Gawal Si ko ɓe Ba Demba. Eyyo. O wi o mo lanndiɗaa innde muɗum ɗo. Naam. Ko o wiyetee Tajirul Mu'minuna. Naam. Abdourahmane lamndantooɗo julɗo. Naam. Alkaramata ko teddo yumma e baaba. Naam. Jeydin ko cuuso. Naam. Aalimun ko ganndo. Naam. Sakilun ko debbo. Eyyo. Zaati jumaadin ko moƴƴi askoore. Naam. Fallu bi rabati law lay ɓural bemma ko on teddungal to ɓiɓɓe. Naam. Jaasana ko funtuno e Seyku Saadi Ballama koyni. Naam. Jibini Ceerno Ibrahima. Naam. Ceerno Ibrahima jibini mo kanko Abdourahmane koyni. Naam. Wi ko o wiyetee Dramani koyni Almaami Timbo. Eyyo. Ɗum haalan ma. Naam. Alfa Ibrahima maaki ha Almaami. Naam. Gele ko muññagol. Naam. O ɗuɗɗini ɓeynguure. Naam. O muññoto piiji goo Almaami Timbo. Eyyo. Ko nden ñande koye winndita. Naam. Ɓaa woni koye winnditaama. Eyyo. On tuma raaya o winndaama. Naam. Ɓiɓɓe Fulamsu ɓen fof lanni timmbondirde e misiide Labe. Naam. Drapeau Islam on, naam, min haalan ma o ɓantaama. Naam. No winndi e drapeau on, "La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Naam. On tuma, naam, Almaami Timbo maaki yo Fuuta toolo. Naam. Fuuta Jaloo tooli. Naam. Almaami yooɓini Fuuta Jaloo duwaaw mo kala e muɗum fitte e tiinde. Naam. Ko nden ñande tabalde nden ɓotti. Naam. Ɓiɓɓe Fulamsu ɓen tumbondiri. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. E salliiɓe ɓen e awluɓe ɓe noddi Fuuta. Naam. E Fuuta Jaloo nootiiɓe nden ñande. Naam. Ɓe maaki e yo Fuuta Jaloo. Hannde en fokkiti e leydi Ngaabu ndin. Naam. Yo Allah okku en poolal. Naam. Allah en foolu, en foole Fuuta Jaloo. Naam. Ɓe maaki jooni non, naam, hiɓe yaarde wa si tawii ni en alaa artude. Naam. Jooni mo kala e meɗen yo tippo looto lonngal anniyo hoore muɗum fii Allah e fii hoore Nulaaɗo mum on ko e hoore diina Lislaamu wonɗen yaade. Naam. Si woodii keefeere jiiɓuɗo ɗum, naam, hara joomum no wondi e anniye. Eyyo. Mo kala e maɓɓe tippi looti lonngal, naam, anni hoore muɗum fii Allah e fii hoore Nulaaɗo mum on. Naam. Ko e hoore diina Lislaamu woni yaade. Eyyo. E ko nden ñande, naam, ɓaa woni nduggu ngun, e memi arsi on. Naam. On tuma min haalan ma hakke ko konu Fuuta Jaloo ngun ko ngu ɗuuɗi kon. Naam. Woɓɓe ɓen ɗojjay jooni haa iwa ka hoore puccu muɗum yana e leydi. Naam. Ko e on tigi ɓantu hoore nden. Naam. Tawa e pucci ɗin fof lanni waɗde on tigi ndobbo tiga. Naam. Ko almaami e caaɓati goo. Naam. Wona konu lotte ngu almaami woni ardude ɓaawo ngun. Naam. Ko ɓen ɗon mo kala e maɓɓe tippo hocca hayre wootere. Naam. Ɓe liɓa e hoore on tigi. Naam. Ɗum ɗon wona mawre kaaƴe. Naam. Almaami timbo ma kayo yurmeende Allah jippo e on tigi. Eyyo. Konu Fuuta Jaloo ngun ngu taƴa. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, hakke ko kone, ko ɓelel Fuuta Jaloo ɗin ko ɗi ɗuuɗi kon, naam, hay ɓe hakkii mbaroodi no taƴite yeeso maɓɓe. Naam. Ɗo e goɗɗo wiide hino ka mbaroodi taƴata. Naam. Tawa e ndaga yaadi e teewu ngun. Naam. Ko ƴi'e meɗen je memata e leydi. Eyyo. E on tuma, naam, on tuma Fuuta Jaloo ɓe yehi. Eyyo. E nder balɗe 11. Naam. Ay Turubanko e moggo batooji Gambi ɗo. Naam. Haa hannde so a yehi e nder Fuuta, e nder batooji. Naam. So a wii yo ɓe holle ka Fuuta Jaloo e Ngaabu fotti ɗon. Naam. Haa hannde so a nokki njaareendi ndin a sikkay ko conndi finkaari. Eyyo. Ɗum ɗon bonti o ñande maa ɗum feeñi. Naam. A nani? Naam. Ko nden ñande muɗum. Eyyo. E ɓaa woni Fuuta Jaloo. Naam. Ɓe yalti e nder leydi Fuuta Jaloo ndin. Naam. Ɓe naati e leydi Ngaabu ndin. Naam. Balɗe tati. Eyyo. Hiɓe yaade e leydi Ngaabu ndin. Naam. Ngaabu anndaali Fuuta naati. Naam. Ko honɗum anndini wondema Ngaabu, wondema Fuuta Jaloo naati? Naam. Ko ko kulle ɗen iwata ka buruuji kon. Naam. Ara taƴita. Iwa e buruuji ɗin ara taƴita cere ɗen. Naam. Ɓe selli. Naam. Haa Jankewaali alitiimo. Naam. O wi kori hiɗen saatondiri e ɓe Fulɓe Fuuta ñaamooɓe Fuuta e jaabere. Naam. Kori wa jooni ko ɓen naati ka leydi meɗen. Naam. Ko sabu ko ko woni arde taƴita e nder saare meɗen ɗo. Naam. Ɗum ɗo wonaa jam o yewtiri ɓaawo muɗum. Eyyo. Kulle ɗe dogiino Fuuta, e koneeli Fuuta Jaloo ɗin. Naam. Goɗɗum ɗum dogayno jooni haa ara ɓe tawa no yaniri ni maayi. Naam. Tawa ko ɗon ka wari ɗum. Eyyo. A nani maa ɗum heege. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Kanko Jankewaali. Naam. Dunduru makko ndun otti. Naam. O wi haa, o wi Fuuta Jaloo naati. Naam. Ɓaa woni seɓɓe Ngaabu ɓen ɓe ari. Naam. O wi jooni non waten jooɗor ni. Naam. O wi min timmini balɗe tati. Naam. Miɗo fella kulle. Naam. O wi miɗo ɓuri tanƴinaade. Naam. Ɓe Fulɓe Fuuta ñaamooɓe Fuuta e jaabere ɓe naati. Naam. On tuma seɓɓe, arɓe ɓen iwɓe ɓen ka ce'e. Naam. Ɓe wi Jankewaali Allah haalay woni. Naam. Minen timmini balɗe jeego. Naam. Jemma alaa, ñalorma alaa. Naam. O wi kulle no rewde e dame amen, mais fayda ɓeynguure amen heɓaali no yaltira yaasi. Naam. On tuma kanko Jankewaali. Naam. O wi awa jooni non Fulɓe Fuuta Jaloo ɓen naati. Naam. O wi jooni non hiɗon anndi ko wonɗon waɗde. Naam. O wi miɗo faalaa suɓude yoga e mooɗon. Naam. Yaha fottanan mi e ɓe Fulɓe Fuuta, e ñaamooɓe Fuuta e jaabere. Naam. Kontiranon ɓe ɓe fof baɗɗo gooto gooto. Naam. Anndon total maɓɓe ko ɓe njelo aron yeeto ɗum ni. Naam. Ko nden ñande kanko Jankewaali o noddi min haalan ma Tuura Saane. Naam. Ɓaa o noddi Tuura Saane. Naam. O noddi Yantan Niima. Naam. O noddi Fungu Niima. Naam. O noddi Kutu Saane. Naam. O noddi Kutu Kutu Saane. Naam. O noddi Terenna Niima. Naam. O noddi Balaba Niima. Naam. O noddi Wandu Senda. Naam. O noddi Fimma Niima. Naam. O noddi Jerenda Saane. Naam. O noddi Kelefa Saane. Naam. O kontiri ɓe non haa ɓe timmi ɓe noogayo. Eyyo. O wi onon ɗo non ko enen ɗo ɓe jeyi Turuban. Naam. Ɓe non ɓe o konti. Naam. Ɓen hay si waalike ɗaanike. Naam. Ko lowannde ɓe tindinirte. Eyyo. Ɓe wuri haajaaka ko lowannde Pullo Fuuta kerata. Naam. Ɓen ɓe ndaari ɓe tawi wonde ma niɓɓi. Ɓe noddi Jan Kewaali. Naam. Ɓe wi si min yehi fewndo ɗo e Fuuta. Naam. Ɗum min fottoyi e Fuuta. Naam. Min waawataa humpitaade ko laaɓi. Eyyo. Ɓe wi jooni meɗen accude haa e 6 heures bimbi min dawa. Naam. Jan Kewaali wi baasi alaa. Eyyo. Ɓe acci ɗon haa e 6 heures bimbi. Naam. Mo kala haɓɓi ndimaagu mum ɗum. Naam. Ɓe fuɗɗi ɗon e 6 heures on. Naam. Ɓe jogani pucci maɓɓe ɗin haa e fewndo midi. Naam. Tawi ɓe haccike Fuuta Jaloo. Naam. Ɗum no ara no waɗa pelle pelle. Naam. A sikkay nde bahru no waylitaade. Naam. Seɓɓe ɓen darii ɓe yeddondiri. Naam. Woɓɓe e maɓɓe inni ene ko Fuuta Jaloo ni. Naam. Woɓɓe inni alaa wanaa Fuuta Jaloo ni. Naam. Ko honɗum anndiri seɓɓe ɓen wondema ko Fuuta Jaloo? Naam. Ko ɓaa ɓe yi'i drapeau Islaam on no henndu ndun no ƴetta drapeau Islaam on. Naam. No winndi laa ilaaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Elle ɓe yiɗaa yiide ɗum. Naam. Hawrondiri Fuuta Jaloo kadi ɓe haccike ɓe seɓɓe no ara e maɓɓe. Naam. On tuma salliiɓe ɓen e awluɓe ɓen, naam, ɓe noddi Fuuta Jaloo, Fuuta Jaloo nootii ɓe. Naam. Ɓe maaki awa Fuuta Jaloo hino ka seɓɓe Ngaabu ɓen arata e meɗen. Naam. Jooni e Fuuta fecca pecce ɗiɗi. Naam. Ɓe waɗa bolol. Naam. Ɓe okka seɓɓe ɓen laawol. Eyyo. Ko nden ñande Fuuta Jaloo fecci pecce ɗiɗi. Naam. Min haalan ma seɓɓe ɓe naati e hakkunde boli Fuuta Jaloo. Goonga. Ko nden ñande salliiɓe ɓen e awluɓe ɓen ɓe ewnondiri, ɓe noddi Fuuta, Fuuta nootii ɓe. Naam. Ɓe maaki eyyo Fuuta Jaloo. Eyyo. Yo Allah waɗu barke e mooɗon. Naam. Allah en foolu wata e foole. Eyyo. E wata gooto e maɓɓe yultu Fuuta Jaloo. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, ko timmata wa 100 finkaari, naam, si aatidi e ceɗɗo Ngaabu gooto, naam, ɗo e nduggu hentaade, naam, ɓe tawa si ceɗɗo yanii, naam, maa si o yanaani, naam, maa si tawi himo lutti e batte makko, naam, ɓe tawa noppi puccu Alfa Abdourahmani Koyin. Naam. O tettino hoore ceɗɗo Ngaabu o. Naam. Hoore nden no leyleyta e sookeeje makko. Naam. O yeƴƴitoo ɓaawo makko. Naam. O wi'ataa mo Koyin si ɓattaaki lan ɗo. Naam. Hawrondire kulullanke sempi hewti. Naam. O wi'a on jonnoyee lan tokora baaba an. Naam. Yo hewtinanan Almaami Timbo. Naam. Ko suka mo Koyin mo addaali waare on. Ayyo. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Naam. Ɗo e 100 kadi finkaari ottude de ɓaawo makko. Naam. Ɗo e nduggu hentaade. Naam. Ɓe tawa Fuuta tawa si tawi on tigi, si on tigi yanii. Naam. Maa so o yanaali. Naam. Maa si tawi ceɗɗo no lutti moggo batte muɗum. Naam. Tawa noppi puccu Alfa Abdourahmani Koyin. Naam. Woni honkude nduggu moggo on tigi. Naam. Tawa o tettino leggal daande ceɗɗo Ngaabu o. Naam. Hoore nden no leyleyta e sookeeje makko. Naam. O yeƴƴitoo ɓaawo makko. Naam. O wi'ataa si min haalan ma mo Koyin ɓattaaki lan ɗo. Naam. Hawrondira kulullanke balla hewti. Naam. O wi'a on jonnanee lan Almaami. Naam. O wi'ay ko suka mo Koyin mo addaali waare on. Yeru koyen tati haa nayi, yeru ko bare to koyen tati, ko tawata koyngal muɗum soofa. Naam. Tawi ɗum fof hewtidi Almaami Timbo. Naam. Hoore hewtondiri o ɓe haa Almaami ko suka mo Koyin mo addaali waare on. Eyyo. Ko nden ñande Almaami Timbo ndaari Alfa Ibrahima. Naam. O maaki, "Alfa Ibrahima, o suka dey faalaama lan yertinde e hakkunde Fuuta Jaloo. Eyyo. E jaka o suka ko gorko dey Alfa Ibrahima." Naam. Ko nden ñande Alfa Ibrahima maaki, "Ha Almaami, naam, mi holluno ko bii ko korete ɗen naɓe. Naam. Yo en teddin o suka jaɓɓoɗen mo. Naam. Ko sabu hay gooto anndaa foolo e jihaadi Almaami." Eyyo. Ko nden ñande Almaami Timbo, naam, ɓe noddi Fuuta, Fuuta nootii ɓe. Naam. Ɓe maaki, "Eyyo Fuuta Jaloo, naam, yo Allah waɗu barke e mooɗon. Naam. E yo Allah waɗu barke e mooɗon. Allah yo foolu wata o foole." Naam. E yo Fuuta Jaloo. Naam. Hanki nun Abdourahmani Koyin. Naam. Si tawino ko Abdourahmani tun. Naam. Hannde woni Alfa Abdourahmani Koyin. Naam. Mo Alfa Ibrahima mo Seyku Sali Balla mo Koyin. Eyyo. Nden ñande Alfa Abdourahmani on ñiiɓi ka hoore makko kanko Alfa Abdourahmani. Naam. Allah okki Fuuta Jaloo poolam. Naam. Ɓe wari 19 e ɓe seɓɓe. Naam. Haa heddi Tuura Saane. Naam. Ay Fuuta fof no anndi Tuura Saane. Naam. Ɓe nanngi mo hakkunde bayni samaawaati e maadi larli. Naam. Koyɗe makko alaa e leydi. Naam. Alaa e kammu. Naam. On tuma Fuuta Jaloo yeddondiri fii makko. Naam. Woɓɓe e maɓɓe inni mo, naam, ɓe wii jooni, taƴiren mo kucum kucum. Naam. Kala ka hewtuɗen liɗɗen mo huwire makko. Naam. Woɓɓe inni waɗen ɓoggol ka daande makko. Naam. Jaasen mo haa ka dambugal tataaji Turuban. Naam. On tuma Fuuta Jaloo yeddondiri ko honɗum ɓe waɗata. E Tuura Saane ɓe itta mone. Naam. On tuma Fuuta Jaloo ɓe yeƴƴiti. Naam. Ɓe wii ko ɗum wondiranɗen e awluɓe men ɓen. Naam. Ɓe wii holliten awluɓe men ɓen ko honɗum woni ko watten oo ɗoo. Naam. On tuma ɓe holliti awluɓe ɓe. Naam. Awluɓe ɓe ɓanti ɓe inni eyyo Fuuta on jaaraama. Naam. Ɓe maaki eyyo hiɗon anndi wondema ko ɓee 20 ɗoo imminanoo e meɗen. Naam. Ko ɓe addiranoo ko e ɓe kontu en ɓe annda total meɗen ko honno fotaten. Eyyo. Allah okki en poolal en wari 19 e maɓɓe. Naam. Jooni menen ɓe awluɓe ko honɗum min wii. Naam. Jooni ko on accutu oo ɗoo. Naam. O yaha o yottintina e njaatigi makko. Naam. Wondema Fuuta Jaloo yo habbo Fuuta, Fuuta no arde e makko. Naam. Sinaa ɗum wondema o lutta e kumpa. Eyyo. Ɓe wii ha, ɓe wii ɗum ɗoo ko goonga awluɓe. Naam. On tuma ɓe noddi Tuura Saane. Naam. Ɓe acciti mo. Naam. Ɓe wii hay huunde alaa ko men nulay ma ko yottintunoya e njaatigi ma. Eyyo. Yaa holloya njaatigi ma Fuuta Jaloo no arda e makko. Almaami Umar Timbo no arda. Naam. Ko Ko nden ñande kanko Tuura Sane, naam, o haɓɓi ndimaagu makko haa ngu buy tettete ndenndi reedu maggu. Naam. O tippi e baylo garanke pooɗi mo. Naam. O ƴeeŋi e hoore Maama Labbo. Naam. Himo wayi wa ƴawɗo e loonde ngara. Naam. O ɓiƴi puccu makko ngun. Naam. Ko ɓe yaarnoo ittande ma e 6 heures. Naam. Haa bimbi. Eyyo. Haa e fewndo midi. Naam. Haa kanko o ɓiƴi puccu makko ngun ɗon. Naam. Ko e nder leere e feccere tawi o daroyke ka dambugal tataaji Turuba. Eyyo. On tuma min haalan ma, naam, ɓaa o darike ka dambugal tataaji, naam, o tippi ka hoore ndimaagu makko, naam, o nokki njaareendi, naam, o waɗi ka wutte makko, naam, o nokki njaareendi, naam, o waɗi e wutte makko, o yehi o feƴƴoyi tataaji ɗin fof, o yehi haa ka tata Canko Janke Waali. Naam. O konki dambugal tata o. Eyyo. Geli Jogo immi, naam, o udditi dambugal tata o. Naam. Kanko Tuura Sane o piiti ley koyɗe Janke Waali. Naam. Janke Waali peepuru makko a wi'ay peepuru Abi Bunkari Ba. Naam. Min haalan ma himo ay mo fendi acci njuburu woto. Naam. So o immike o darike ka boɓi makko ndi piyoto. Naam. A nani? Naam. Min haalan ma ɓe jeliiɓe ɓe kooraaji no huuɓi mo kanko Janke Waali. Naam. Himo suɓi jiiɓe labaaɓe e nder ngaabu. Naam. Ɓen no jogii beɗe no wifa mo kanko Janke Waali. Naam. Jeliiɓe makko ɓen no wi'a wonndema si Fuuta Jaloo hewti hannde. Naam. Himo wattina ɓe ka asfin ma koolin. Naam. Kamɓe on tuma, eyyo, jeliiɓe makko ɓen no jogani mo ngol gallol kanko Janke Waali. Naam. Hiɓe yewta mo ko o nanata. Naam. Wonndema si Fuuta hewti hannde, himo, naam, wattina ɓe ka asfin ma koolin. Eyyo. Ko nden ñande jeliijo goo hawti, o ɓanti Janke, o ɓanti Tuura Sane, o feewi e darnde. Naam. Kanko Janke Waali mo maɗɗino peepuru makko ndun, o tutti peepuru makko ndun. Naam. O tiggiti Tuura Sane. Naam. O waawaali mo annditude, mo wayi wa jawɗo e loonde ngara. Naam. Kanko Janke Waali o ɓanti, o wi'i ile jonde leten. Naam. O wi'i ndile Tuura Sane. Naam. O wi'i bara fatoya. Naam. O wi'i ndile ma fatoya, ile le ka fatoya nin Janke Waali. Naam. Ko nden ñande. Naam. Kanko Janke Waali, naam, o ɓanti, o ndaari Canko Tuura Sane. Naam. O wi'i Fungu ni may biminto. Naam. O wi'i Fuuta Fululu a baro fa. Naam. O wi'i Yantan ni may biminto. Naam. O wi'i Fuuta Fululu a baro fa. Eyyo. O wi'i Simma ni may biminto. Naam. O wi'i Fuuta Fululu a baro fa. Eyyo. O wi'i Kutu Sane a biminto. Naam. O wi'i Fuuta Fululu a baro fa. Naam. O wi'i Haari ni may biminto. Naam. O wi'i Fuuta Fululu a baro fa. Eyyo. O wi'i Kele Fa ni may biminto. Naam. On tuma o inni a kanko Tuura Sane o ɓanti o ndaari Janke Waali. O wi'i Janke Waali ikuma to ten, ikuma kasiya Janke Waali. Eyyo. Accu mi yettina ko Fuuta nulin mi e ma kon Janke Waali. Naam. O wi'i Almaami Umar Timbo mi nana. Naam. Ko nden ñande, naam, kanko Janke Waali o ɓanti o ndaari Tuura Sane, o tawi hakkille Tuura Sane lanni bonde. Naam. Ɓe fof ɓe noogay ɓe yehi, kanko tun woni ko sorti hakkunde Fuuta. Naam. Ɗum ɗon bonnay hakkille makko ba. Eyyo. Ay, bingawal faaya ko acci e fayande. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, kanko Tuura Sane, naam, o mottindiri njaareendi ley koyɗe Janke Waali. Naam. Janke Waali no suti Tuura Sane ko woni bellude. Eyyo. On tuma min haalan ma, o yehi o pottiti, o longi njaareendi ndin. Naam. O wi'i ene Janke Waali. Eyyo. Janke Waali wi'i mo naamu. Naam. O wi'i hiɗa waawi kontude total ndi njaareendi ndin hibbi yeeso ma ɗo? Naam. O wi'i mi waawataa. Eyyo. O wi'i a min kadi mi waawataa kontude tuɓɓere Fuuta Jaloo ko no fotata. Eyyo. O wi'i min non kon ko mi yi'i ɗo tawataa lan ɗo. Mbarawa Janke Waali. Naam. Kanko Janke Waali, naam, o sikki wondema, naam, ko sama kala o woni e muɗum. Naam. O fokkiti yaade. Naam. O ruttiti e Janke Waali. O wi'i Janke Waali, mi yettoto ma tun huunde wootere. Naam. O wi'i Almaami Umar Timbo no wondi e paykun. Naam. O wi'i sa wattanaali yini ko ɗum ɗon nanngay. A nani Farba? Naam. On tuma ɓe seɓɓe ngaabu joniiɓe makko ɓen no jogii o gallol makko no yewta mo kanko Janke Waali. Eyyo. Ɓaa woni kanko Tuura Sane o holli mo kanko Janke Waali. Naam. O wi'i Fuuta Jaloo Almaami Umar Timbo no wondi e cukalel. Naam. O wi'i sa wattani yini ko ngel ɗon nanngay ma Janke Waali. Goonga. Kanko Janke Waali o jali o kankiti. Naam. O wi'i o ko feetuɗo ni. Naam. Ko nden ñande, naam, kanko Tuura Abdullah Sane o yehi, o mooɓi kaake makko, o watti e hoore ndimaagu makko. Naam. O fokkiti dogude. Eyyo. Ɓaa woni o fokkiti dogude. Naam. Ko nden ñande jeliijo goo ɓaari koora muɗum ka nder koor, ka nder tata kanko Janke Waali. Naam. Himo yaade hibboya ndiyan ka ɓaawo tataaji. Eyyo. O hacci kanko Tura Sane himo doga. Naam. O ari o naati ka nder tata Janke Waali. O wi'i Janke Waali. O wi'i Tura Sane Bibriɗa. Naam. On tuma kanko Janke Waali, o wi'i hara ko ɗum Tura Sane waɗata. Eyyo. O itti ɗon ceɗɗo ngaabu goo. O wi'i hensitanoyɗan Janke Waali, kanko Tura Sane wi'an mi inni yo ar. Naam. On ceɗɗo ngaabu ɗon kadi haɓɓi ndimaagu makko, o fawi ɓaawo kanko Tura Sane. Naam. Ɓaawo fawike ɓaawo makko, naam, kanko Tura Sane o yeƴƴiti, naam, himo sikkude ko pullo Fuuta goo furtori ka nder fitaare no jokkude mo kanko Tura Sane. Naam. Kamɓe ɗiɗo ɓe waali e nduggu. Naam. A nani? Eyyo. Ko nden ñande muɗum. Naam. Kanko Janke Waali. Eyyo. On tuma min haalan ma on ɗon dogi haa yehi taƴi to yeeso kanko Tura Sane. Naam. O wari o hewtiti mo, o ɓanti o ndaari mo kanko Tura Sane. O wi'a Tura Sane, o wi'i Janke Waali bijimilla. Naam. Kanko Tura Sane o yiiri ndimaagu makko ngun. Naam. O ari haa yeeso Janke Waali. O tuma o wi'i Janke Waali, o Janke Waali ɓanti ndaari mo. O wi'i, "Ah, Tura Sane, i bibori la." Naam. O wi'i, "Hiɗa sikka tonolle, tonolle?" O wi'i, "Nde," o wi'i, "Fuuta Fuloolu a tintere an Janke Waali." O wi'i, "Bara bori." Eyyo. Janke Waali uddini haa huunde juuti lutti o ndaari Tura Sane. Naam. O wi'i, "Mi wondiri ɗunuuru am bee. Naam. Mi wondiri salamuuru am. Naam. Mi wondiri teefuuru am. Naam. Mi wondiri jiiɓe am ɓen. Naam. Mi wondiri ɓe jeriiɓe am Janke Waali." Naam. Tura Sane. Eyyo. Si a dogi pullo Fuuta ñaamo butu e jaabere. Eyyo. E nder leydi Ngaabu ndin. Naam. O wi'i Tura Sane a ƴettata geɓal e nder leydi Ngaabu. Naam. O wi'i, "Ah, Janke Waali," o wi'i, "Baraban." Naam. A gayni ko haarata ko? O wi'i, "Hii." Naam. O wi'i, "Janke Waali." O wi'i, "Min kadi mi wondiri haa, mi wondiri ko mi woni dogude kon. Eyyo. Ba a wowlata ɗo haa mi darto Fuuta." Naam. O wi'i, "Ko binndowal anndi ko acci e farende." Naam. O wi'i, "Mi wondi e hoore ko mi woni dogude kon. Naam. Mi wondiri ndimaagu an ngun. Naam. Mi wondiri min kadi feefuuru an ndun Janke Waali." Eyyo. O wi'i, "Mi innaali e lewru feƴƴinoondu ndun." Naam. O wi'i, "Kono hannde Janke Waali, ka weetata niɓɓa ɗo, si Almaami Timbo tawiima ɗo hannde. Eyyo. Miɗo saati ƴettude geɓal e nder leydi Ngaabu, ko min wonɗo dogude o, wonaa an feppiiɗo ɗo o." Naam. Si tawi wonno no yiido e alqiyama, ko yiido e alqiyama Janke Waali. Naam. Kanko Tura Sane o hucci. Naam. Ɓaa woni o hucci. Naam. O yehi haa o feƴƴi e leydi Casamance ndin. Naam. Ka o darino min haalan ma o ñoƴƴi keeci makko ɗin, o fenti funnaange. O wi, "Ah," o wi, "Wo inna, ah, Fuuta Fuloolu." Naam. Leydi no toonin Casamance no wi'ee Woyi. Ko ɗon kanko Tura Sane o haaɗuno daraade. Goonga. A nani? Naam. Ko nden ñande muɗum. Eyyo. Kanko Janke Waali. Naam. On tuma o henditi faa hin jaareendi ndi Tura Sane adduno ɗum, o watti e tuuba makko mban, o jooɗi, o jotti e hoore muɗum. Naam. O wi kanko yo Allah dandu mo dogude pullo Fuuta ñaamoowo pute e jaabere. Goonga. Ko nden ñande anndirta debbo yolla e aaden ka woni o. Naam. On tuma debbo makko on, o yehi o kutoyi biiniri makko nebban ko wowno wujaade kon, tawi biiniri ndin feccike e hakkunde. Naam. O ari o deppiti yeeso Janke Waali. Naam. On tuma Janke Waali yeƴƴitii mo o moosi. Eyyo. O wi'i mum de keeɗoyan ko honno wonɗaa waɗde? Naam. On tuma debbo makko on ɓanti o wi'i ma e nattulo banta. Nebban ɗan an ɗan nanni. Goonga. On tuma Janke Waali moosi o ndaari mo. Naam. O wi'i makko non, o wi'i Fuuta Fuloolu binaala, si Fuuta Fuloolu naata e ɗi kilo soro. Goonga. On tuma debbo on natti biiniri ndin joƴƴinde. Naam. Ko nden ñande, naam, dunduru makko ndun otti e ngaabu. Naam. Seɓɓe ngaabu ɓe fof muɗum min haalan ma. Naam. Ɓe loowi nimanji maɓɓe ɗin ɓe habbi Almaami Umar Timbo. Goonga. On tuma, naam, Almaami Umar ari haa min haalan ma heddi maɓɓe naatugol maɓɓe e Turban. Eyyo. Yo mayli 15. Naam. Haa watti Janke Waali. Naam. Sabale Fuuta Jaloo ɗen faalaama ko hillitike no fuɗɗiimo hillitaade e noppi makko. Naam. Ɓe ardi noon haa timmi wano kilo 12 hakkunde maɓɓe e naatugol maɓɓe Turban. Naam. On tuma min haalan ma Alfa Ibrahima o maaki haa Almaami. Naam. Jooni habboren ɗo wano fewndo ɗo ni. Eyyo. Ndaaren taw fewndo ɗo. Wota en fof en naatir ni e Turban. Naam. Sinaa ɗum si en naatiri ni e Turban. Naam. En waawataa anndude yeru ko luttani en toon. Naam. Ma en waawata anndude ko hombo woni jambaar meɗen e Fuuta Jaloo. Naam. Almaami maaki ko goonga. Eyyo. Ko nden ñande ɓe inni o ittiren diiwaanuuji ɗin ɗiɗi ma walla tati. Naam. Yaha tiiɗnindire e seɓɓe ɓen ndaara ko honɗum woni ko seɓɓe ɓen habbori Fuuta Jaloo. Goonga. Almaami maaki ko goonga. Naam. On tuma ɓe wi'a diiwal kaariwal. Naam. Ɓen ɗon immo daroo. Naam. Diiwal kaariwal. Naam. Ɓen ɗon kadi immo daroo. Naam. Almaami Timbo maaka e yo Fuuta Jaloo, yo Allah waɗu barke e mooɗon. Allah yo foolu wata o foole. Goonga. Ɓen ɗon piya pucci maɓɓe ɗin. Naam. Ɓe yaha ɓe tiwndira e seɓɓe Ngaabu ɓe. Naam. Wona tiinde e taasande ngal yalta e serdu ngal naata e serdu. Naam. Allah okka seɓɓe Ngaabu ɓe poolal ɓe foola. Eyyo. Wattina ɗum ka asfin ma kuulin. Haa lutta yimɓe seeɗa ɓe ni e pucci alkabeeji mum cowto ruttito e Almaami Timbo. Goonga. Kaa ko lutti kon fof seɓɓe ɓe wattini ka asfin ma kuulin. Goonga. Almaami Timbo o ndaara ɓe haa huunde juuta lutta ɓe maaka e yurmeende Allah ɗum ko e luttuɓe. Naam. A nani? Ko nden ñande muɗum? Naam. Ɓe wi'a kadi diiwal kaariwal. Naam. Ngal ɗon kadi immo daroo. Eyyo. Diiwal kaariwal. Naam. Ngal ɗon kadi immo daroo. Ɓe yaha ɓe tiindora e seɓɓe Ngaabu ɓe. Eyyo. Wona tiinde e taasande. Naam. Ɓe yalta e serdu ngal naata e serdu. Naam. Allah okka Fuuta Jaloo e seɓɓe Ngaabu ɓe poolal ɓe foola. Naam. Ɓe wattina ɗum kadi ka asfin ma kuulin. Naam. Haa lutta yimɓe seeɗa ɓe ni e pucci e alkabeeji muɗum. Naam. Cowto ruttito e Almaami Timbo. Naam. Almaami maaka e yurmeende Allah tippo e luttuɓe. Goonga. Ko nden ñande mum. Naam. On tuma Alfa Ibrahima Alfa Saliou. Naam. O maaki ha Almaami. Naam. Hatta noddon Koyin e Seebu. Naam. On tuma min haalan ma Koyin nodda. Naam. Alfa Abdourahmane immi dari. Naam. O wi Simitin a nanaani, Almaami Timbo noddi Koyin. Naam. On tuma min haalan ma kanko a Simito immi. Naam. O haɓɓi ndimaagu makko ngun haa ngu ɗum taccate nder reedu maggu. Naam. Abdourahmane Koyin o dippe payno garanke kooli mo. Naam. O ƴeeŋi e hoore Maama Labbo. Naam. O sotti kaaba makko silaama ka. Naam. O wi Farba Sada, o wi piiɗaande ma. Naam. Farba Sada dari e hoore alkabeere puccu mum. Naam. Noddi alaa gaynaako, Jaatoro Asmaan ma Samba Defaare ma ta Aljool Buram. Naam. Pamaren Caakaari Sugande Sala Gaali Jinge e Gombe. Naam. Wiyetee Tagirul Muminun Abdourahmani. Naam. Lamɗantooɗo julɓe alkaramati ka tet. Naam. Jeyɗin ko a juuso, aalimun ko a ganndo. Naam. Sakiinun ko a dokko, a zaadi jimaalin ko a moƴƴa askoore. Naam. Fannu ɓuraɓati lawlay ɓural don ma won teddungal to ɓiɓɓe. Mo jaataano ko funtunoo e Sayku Sali balla mo Koyin. Naam. Mo jaataano ko yaltunoo e aynde balla. O wiya ko Seydi Ba. Naam. O piyi mo, o piyi puccu makko ngun janɗe, o hucci e seɓɓe ɓe. Naam. Ko nden ñande ɓaawo hucci e seɓɓe ɓe. Naam. Kulu nanki seɓɓe ballaaɓe fawi e ɓaawo makko. Naam. Woni hakkunde makko e seɓɓe ɓe Ngaabu ɓe. Naam. Woni tiinde e taasande. Naam. Ngal yalti e serdu, ngal naati e serdu. Naam. Nduggu henti tawi Dramani Koyin no ɓeydira e seɓɓe Ngaabu ɓe, o yurtoraaki ɓaawo. Naam. Min haalan ma nduggu henti. Naam. Ngal yalti e serdu, ngal naati e serdu. Naam. Nduggu henti tawi Abdourahmani Koyin no ɓeydira yeeso e seɓɓe Ngaabu, o yurtoraaki ɓaawo. Naam. O yeƴƴitoyi ɓaawo makko tawi nden ñande ko woni ka fewndo hoƴƴudu makko o ko Farba Sada. Naam. O wicci yitere makko wani e to. Naam. Tawi nden ñande kulunanke balla no fuɗɗira e nder turban, a sikkay nde kura no ɓendi. Naam. Hara hendu no moƴƴi. Naam. Ko non ɓe fuɗɗirta e nder turban. Ko nden ñande kanko Abdourahmani o, o ndaari Farba Sada haa huunde juuti lutti. Naam. O wi'i Farba. Naam. O wi'i miɗo wiide nun baaba, maama an ko konu yooɓinimmi. Naam. O wi'i jaka baaba yooɓinaali lan konu. Naam. O wi'i jaka ko buuɗi kecci woni ko baaba yooɓinimmi. Naam. O wi'i ndaari no kulunanke ɓe fuɗɗirta e nder leydi Ngaabu. Eyyo. A nani? Naam. Ko nden ñande muɗum. Eyyo. Ɓaa woni o holli ɗum Farba Sada. Naam. Ka o hollaynoo mo ɗum. Naam. Seɓɓe ɓe wi'i mo patti kural ka junngo makko nano. Naam. On tuma kanko Abdourahmani o tammi e junngo makko ngon. Naam. O wi'i, "A, Farba," o wi'i, "seɓɓe ɓe hawri an ka junngo an ɗo." Eyyo. O uggini, o wi'i, "Sombitanan ɗo meetelol ngol." Naam. O sombiti meetelol ngol, o fecci ngol e hakkunde. Naam. O wi'i, "Farba, taaranan junngo ngol." Naam. O taari ngo haa ngo tiiɗi. Naam. O yiili ndimaagu makko ngun, o fii ngu njanɗe, o hucci e seɓɓe ɓe. Goonga. A nani? Naam. Ko nden ñande ɓaawo woni o hucci e seɓɓe Ngaabu ɓe. Naam. E goonga ɓe yi'i haala, ɓe haalata ko woni fata matala. Naam. E fata jatala, ngal yalti e serdu, ngal naati e serdu. Eyyo. E ala no weetude e tenen bimbi. Naam. Haa kanko Abdourahmani o majjondiri e farbaajo makko on e nder konu ngun. Naam. Ñalawma teɗɗan e fana bew. Eyyo. Hakke ɓe condi ndin hanɗini mo kanko Alfa Abdourahmani. Naam. O accii nande hawa daande gawlo makko on. Naam. Farba kadi accii nande hande hawa hare makko hakkunde makko e seɓɓe ɓe. Naam. Abdourahmani, naam, condi ndin nanndiri mo kono ko ɓuri mo aaninde, naam, imo sikkude wondema Farba Sada liɓaama e nder turban. Naam. Kanko Alfa Abdourahmani koy. Naam. Himo jinda e nder condi ndi, himo ɗaɓɓita gawlo makko on. Naam. O alaa yiide Farba Sada, o alaa nande hawa makko. Naam. Min haala ma e nder ko o ɗaɓɓitata mo kon. Naam. Kamɓe ɗiɗo ɓe ƴawnondiroyi. Naam. E si tawno nden ñande Farba Sada wonaa maître on, goɗɗo on wonno ko taari. Naam. Ko Abdourahmani tigi yewtayno hoore Farba Sada nden e nder Touba. Naam. E ɓaa ɓe ƴawnondiroyi. Naam. O wi'i kanko Alfa Abdourahmani, o wi'i mo teeŋinde alkabeere o yewta leggal daande Farba nde. Naam. Hawrondiri o yi'i meetelol boɗewol ngol. Naam. Kanko Alfa Abdourahmani o sintiri. Naam. O tuma o inni, o wi'i, ndaari miɗo ɗaɓɓutude gawlo baaban o e jaka ko min tigi wonata sabu gawlo baaban o e nder Turuban. Naam. Mi waɗay ko pullo o waɗaani. Eyo. Hawrondiri Farba Sada kadi yi'i mo. Naam. O noddi alaa gaynaako e hoore makko kanko Alfa Abdourahmani koyin. Naam. Yaatu Atumani ma Samba de ba yamata al jowol Buram. Eyo. Pamare cakari subande sala gaari jumbe e gomɗe. Naam. A wiyete docteur waasɓe. Naam. Jaatigi ɗanniiɓe babal sagataaɓe. Naam. Yuɓan ñaagotooɓe e saare si ladde yaltaama. Eyo. An woni pullo dimbo leydi baaba goɗɗo mo leydi baamum dimbetaake. Naam. An wiyete Alfa Abdourahmani Koyin. Naam. An woni tagi mo woni woni Abdourahmane lamdantooɗo julɓe. Naam. Alkaramati ko a teddo yumma e baaba. Naam. Jeydin ko a cuuso, aalimun ko a ganndo. Naam. Sakilin ko a doggo a zaadi jumaalin ko a moƴƴi aktoore. Naam. Wallu ɓurabati lawla e ɓural ben ma on teddungal to ɓiɓɓe. Eyo. O jaasano ko funtuno e Sayku Sali ballama Koyin. Naam. Jibini Alfa Ceerno Ibrahima, Ceerno Ibrahima jibini ma Alfa Abdourahmani Koyin. Naam. O wi mo Seydi Ba. Eyo. O wi wata a hulu, wata a dogu mo Allah warani o mayata. Naam. Ko nden ñande Alfa Abdourahmani yiɗi ndima ngu fa hin o fewti e seɗɗe ɓe. Naam. Ko nden ñande, naam, ɓaawo fewti e seɗɗe ɓe, naam, woni ɓe ɓittondiri haa huunde juuti lutti. Naam. Almaami Timbo maaki he Fuuta Jaloo. Naam. Ka koyi yawnooɓe araali. Naam. Ka koyi yawnoo ɓuttaali hakkunde maɓɓe e seɗɗe ɓe. Naam. Jooni noon sila faaboye koyin e nder Turban. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. E ɓaa ɓe maaki faaboye koyin e nder Turban. Naam. Almaami maaki awa kono wattanay hakkil. Naam. On anndi o keefeero geddo Allah no asani Fuuta Jaloo gotawol. Naam. Hara on hawrandiraali e gotawol ngol e Fuuta. Naam. Nden ñande Fuuta Jaloo ɓe maaki men nani Almaami Timbo. Naam. Ɓaa woni ɓe mollodi e pitaaji Turban ɗin. Naam. Ɓe yawno ɓe hebbini gotawol go jankewaani asunoo kon. Naam. Haa he kaaƴe leɗɗe, naam, haa pucci maɓɓe ɗin dari e hoore gotawol ngol ɗi anni duggu immi. Eyyo. Ko nden ñande tabale Fuuta Jaloo ɗin. Naam. E min haalan ma, naam, koye wengi tabalde. Naam. Timbi wengi tabalde. Naam. Timbo wengi tabalde. Naam. Fugumba wengi tabalde. Naam. Min haalan ma keebaali wengi tabalde. Naam. Keebu wengi tabalde. Naam. Labe wengi tabalde. Naam. Tabale ɗen fof fof huuɓiti tataaji jankewaani. Naam. Tabale Fuuta Jaloo no wi'a fito fato wonaa ko ñalli ko waalata. Naam. Min haalan ma dunduuji jankewaani no haala ko waawi e nder tataaji Turban. Naam. E hakkunde fulɓe Fuuta ɓen, naam, e seɗɗe nga hakkundeeji maɓɓe luuɓe dus. Naam. Ko nden ñande yiyata koyngal goɗɗo to, naam, yi'a junngo goɗɗo to, naam, ronka anndude si ko pullo Fuuta jeyi ɗum ɗo, naam, ma walla si ko ceɗɗo ngaabu jeyi ɗum ɗo. Naam. E nder balɗe tati, naam, Allah okki Fuuta Jaloo poolal ɓe fooli. Naam. Ɓe nangi on tata ɗo. Yeru ko waranoo ko kon fof haɓɓa haa yoori jonnitana Almaami Timbo. Eyyo. A nani? Eyyo. E ɓaa woni jonnitanaama Almaami Timbo. Naam. O jaagal haqqo zaagal baatila inal baatila kaana jahuugal. Naam. Becce gaysi dowa Samba Laam yer jam koto ngel baamu Lingeeri. Eyyo. Almaami maaki e yo Fuuta Jaloo. Naam. Yo Allah waɗu barke mum. Naam. Allah yo foolu wato foole. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. E kanko e kañum Fuuta Jaloo ɓe feƴƴi. Naam. Ɓe feƴƴani oya tata jankewaani kadi. Naam. Itta e balɗe tati. Naam. Jemma alaa, ñalorma alaa. Naam. Fuuta e Ngaabu no gerdude. Naam. Ko e on tata ɗon ɓe nangi Kumanco ɓiɗɗo jankewaani Turban o. Naam. Ɓaa Fuuta nangi mo. Haacaango ngo o haaci ɗon. Woy fa, o wi Fuuta Fululu abbani mi ɗa. Naam. E ko nden ñande, naam, kanko jankewaani, naam, ɓaa o nani hawa ɓiɗɗo makko on, naam, e ɓiɗɗo wela muusu. Naam. On tuma kanko jankewaani hakkilleeji makko fof lanni turnude. Naam. Nden ñande o anndi wondema ɓe o heƴe junngo Fuuta Jaloo. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, o sorti lewiwal makko ngal. Naam. Ay min non e ɓe mandinkooɓe seefa dow ko ɗon non min yeddondiri. Naam. O sorti mo lewiwal makko ngal. Naam. O ukki ka nder suluuru makko yiite. Naam. O wi so o ndaari o tawi wondema Fuuta nangay mo. Naam. O sortay lewiwal ngal o ukka ka nder suudu makko tondi. Naam. Kanko fof e Fuuta Jaloo ɓe lutta ɗon ka aspin makuli. Naam. O wi kono nanetaake wondema junngo pullo Fuuta fawaama e hoore makko. Naam. A nani? Naam. O dañi hende muɗum. Naam. E ɓaawo ni min haalan ma. Naam. Ɓe nangi kanko Kumanjo. Naam. Ɓe haɓɓi mo haa o yoori. Naam. Ɓe jonnitani Almaami Umar Timbo. Naam. Ɓe dañi hende Almaami Umar maaki e yo Fuuta Jaloo. Aywa. Yo Allah waɗu barke e mooɗon. Naam. Allah yo foolu wata on foole. Naam. Ɓe dañi hende muɗum. Naam. Ɓe feƴƴani tata kanko Janke Waali. Naam. Balɗe jeenayi. Naam. Jemma alaa, ñalorma alaa. Naam. Fuuta Jaloo e Ngaabu no joddude. Naam. Ko nde ñande e Seɓɓe Ngaabu ɓe faala wawtaade Fuuta Jaloo. Naam. E si Almaami Timbo, naam, yaawaano jonnitande Fuuta ko ɓe ñaama, naam, Seɓɓe Ngaabu ɓe waawayno Fuuta Jaloo. Eyyo. E hawrondiri Almaami Timbo, naam, o jonnitani Fuuta Jaloo ko ɓe ñaama. Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. E min haalan ma, naam, e nder ɗen balɗe jeenayi ɓaa woni Fuuta Jaloo ɓe ronku bonnude dambugal tata kanko Janke Waali. Naam. Tawi on tuma ñawndi ñawndaaki fof hootino laahara. Naam. Ko lutti kon fof muɗum ko ɓe muyɗe Allah rewata e hoore muɗum tun hannde kadi lutti e nder Fuuta Jaloo. Eyyo. Maa ko ɗum tun lutti e Seɓɓe Ngaabu ɓe. Naam. Ko nden ñande Alfa Abdourahmane ari. Naam. O tiggiti tata o. Eyyo. On tuma o wi'i Simiti. Naam. Simiti wi'i mo naam, o wi'i ɓaara e nder tata o. Naam. O ɓaari e nder tata o. Naam. O tawi o waawataa hewtude tata o. Eyyo. O wi'i o Simiti ƴaw e hoore ndimaagu makko. Naam. O ƴawi e hoore ndimaagu makko. Naam. Abdourahmane koyum fawi e maƴƴi fawi e hoore balaaji Simiti. Eyyo. O mappi tata ka. Naam. On tuma min haalan ma kure no arda e makko a marmarle. Naam. Kono memungal mo wono kayida nebbam haa mema e leydi. Eyyo. A nani? Eyyo. Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓaa o geri haa o fawi koyɗe makko ɗen ka hoore tata dow. Naam. On tuma jeliijo goo. Naam. O ŋappiti Janke Waali o hoƴƴudu. Naam. O wi, "Awa fulɓe Fuuta ɓen watti ƴawde tata maa kan." Naam. Ko nden ñande muɗum. Naam. Janke Waali tiggiti fondi e Duraamaani Koyin. Naam. Ɓaa o fondi e makko. Naam. O wi, "Teppere maa ka hakkunde tata an ɗo." Naam. O wi, "Hiɗa hoota laahara." Eyyo. Lannutugol muɗum tawi Duraamaani Koyin wi, "Awa hino la yeeso makko." Naam. Ɓe immi ɓe fiɗi. Naam. Katapu on hakkundeeji maɓɓe. Naam. Nduggu ombiti ɓe. Naam. Tawi e ñande Saydina Ali e Amru ñande ɓe toɗɗondirno e Badiri. Eyyo. On tuma kanko min haalan ma kanko Janke Waali. Naam. O wallino e Abdourahmane Koyin e leydi. Naam. Keefeero no ɓuri mo jogaade doole. Eyyo. E suka on o suusu tun. Naam. Kono suka on ko baggo. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Ɓaa woni min haalan ma ɓe ɓittondiri. Eyyo. Tuma Alfa Abdourahmane hetti fajow o. Naam. O wi'a Fuuta Jaloo faabe lan. Naam. O wi'a jonne lan kaaba baban kan keefeero waɗi lan. Eyyo. A nani? Eyyo. E tuma ɓe ɓittondiri seeɗa o. Naam. O wi'a faabe lan, o wi'a jonne lan kaaba baban kan keefeero waɗi lan. Goonga. Ko nden ñande Fuuta Jaloo. Naam. Kala mo e maɓɓe cikkiiɗo e nder tata on. Naam. No teɓɓondirde e Ceɗɗo Ngaabu goo. Naam. Kala cikkiiɗo ka nder tata. Naam. No teɓɓondirde e Ceɗɗo Ngaabu goo. Naam. E ko nden ñande jeliiɓe kanko Janke Waali ɓen. Naam. Ɓe wallini kooraaji maɓɓe ɗin. Naam. Ɓe walliti Seɓɓe ɓen e hare nden Fuuta Jaloo. Naam. Ko sabu jeliijo fellata. Naam. Kono nden ñande jeliiɓe Mandinkooɓe ɓen ɓe ƴettuno piikaaje maɓɓe ɗen ɓe felli Fuuta Jaloo. Naam. Ka ɓe haɓuduno e Fuuta nden ñande. Naam. Haa hannde ko ngol giggol woni ɓe yiɗaade Fuuta Jaloo ɓe jeliiɓe ɓe Mandinkooɓe. Naam. Ko ɗum waɗi si pullo Fuuta heɓi ko gooto heɓaani. Naam. A yiyata Mandinkoojo jeliijo muɗum no ɗum no wakki koora muɗum no jogii no jooɗi e dambugal pullo Fuuta. Naam. Ko taariika maɓɓe kan woni ko ɓe anndi. Eyyo. A nani? Eyyo. Ko nden ñande muɗum. Naam. Ɓaa woni min haalan ma. Naam. E ɗum wi'i cero e nowru Simiti. Eyyo. O ŋatindiri kaafa kan. Naam. On tuma kanko kadi o mappi tata kan. Naam. Kure no arda e makko a marmalle. Naam. Kono memungal mo o kan kadi no taayida nebbam haa mema e leydi. Eyyo. O geri haa o fawi koyɗe makko ɗen ka hoore tata dow. Naam. On tuma o ndaari e nder tata kan fof. Eyyo. O tawi wondema ka yiɗaa o ko Ceɗɗo Ngaabu e pullo Fuuta no rukaade. Naam. O yehi o laƴƴi gite e makko. Naam. O yii Janke Waali en jubuuru muɗum no jooɗi e hoore Alfa Abdourahmane Koyin. Naam. No golla mo ko Allah yiɗaa yarlaaki. Naam. On tuma kanko Simiti o maɓɓi e hoore tata o dow. Naam. O cikki ka hakkunde tata. Naam. O hocci Janke Waali e hoƴƴudu kamɓe ɗiɗo ɓe feewi e darnde. Naam. Ka Alfa Abdourahmane Koyin o sorti e leydi. Naam. Sortagol makko e leydi o jogiti e ndoppore kaafa baaba makko ba. Naam. Ko dimbo leydi baaba goɗɗo mo leydi baamum dimbetaake. Naam. Ko baban sagataaɗo e yumman ñaagotooɗo e saare si ladde yaltaama. Naam. A nani? Eyyo. Ko nden ñande muɗum. Naam. E kamɓe ɗiɗo kanko Simiti. Naam. E Janke Waali ɓe fiɓi. Naam. On tuma min haalan ma. Naam. Ɓaa woni ɓe fiɓi. Naam. Ko nden ñande kanko Janke Waali. Naam. O wi'i mo fodde Simiti. Naam. O yaltina lowiwal ngal o ukka ka nder suluuru makko yiite. Naam. Hawrondiri Fuuta Jaloo ɓe jaɓi lowiwal ngal. Naam. Ɓe buggi ngal ka ɓaawo tataaji kanko Janke Waali. Naam. On tuma ɓe ɓittondiri. Naam. Haa min haalan ma tuma kanko Alfa Abdourahmane. Naam. O wi'ata mo soppude keefeero o. Naam. Tawa min haalan ma kanko Janke Waali o kutike Simiti. Naam. O bugitori hedde Abdourahmane. Abdourahmani Koyin. Naam. Tuma wiyata mo soppude mo o. Naam. Tawa o kutike simiti. Naam. O bugitori hedde Abdourahmani Koyin. Naam. Ɓe waɗi ɗon taaro filloore. Naam. Haa min haalanma Allah okki fajo on. Naam. Alfa Abdourahmani Koyin o lombi. Naam. Ko nden ñande o laaƴi kaafa kan mo taƴude keefeero o. Naam. Ko nden ñande o ɓanti kanko Janke Waali. Naam. O ndaari Abdourahmani Koyin. O maaki, o wii ha, o wii Fuuta Fulundu, mi wara tuubi. A nani? Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, kanko Alfa Abdourahmani Koyin, naam, o yiili e kaafa makko ka, naam, o tappi maccuɗo o Fambusa, naam, ka yaadi e guri ngi, naam, o piidaande e leydi. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, kanko Alfa Abdourahmani Koyin, naam, ɓaa woni dambugal tata on udditaama, naam, luuluuru makko beere ndu fusa, naam, sanamuuru makko ndu sunna, naam, ɓe ƴetti peefuuru makko ndu, ɓe goɗɗori mo kala hoore haa ndu fusi. Naam. Ko nden ñande ndimaagu Alfa Abdourahmani Koyin ngu naati. Naam. Ɓe ƴetti drapeau Islam on, ɓe senti ka hakkunde tata makko. Naam. Ko nden ñande ɓaa woni o naati. Naam. Ndimaagu makko ngu naati. Naam. O tippi e baylo garanko tooni mo. Naam. O ƴeeŋi e hoore Maama Labbo kanko Abdourahmani Koyin. Naam. O maaki, o yawtini mo tataaji ɗin tati, o joggi e jubburu kanko Janke Waali. Naam. O noddi Koyin gooto. Naam. O noddi Labe gooto. Naam. O noddi Timbi gooto. Naam. O noddi Keebu gooto. Naam. O noddi min haalanma Fugumba gooto. Naam. O noddi Keebaali gooto. Naam. Min haalanma o noddi ɓe fof haa ɓe timmi. Naam. O wii on jonnanay lan alma e tokora baaba. Naam. Yo hewtina lan almaami Timbo. Naam. Ko suka mo Koyin mo addaali waare o. Aywa. On tun min haalanma, naam, yiitere almaami Timbo, naam, yiitere Janke Waali Turuban. Aywa. Almaami maaki e yo Fuuta Jaloo. Naam. Yo Allah waɗu barke e mooɗon. Naam. On jaaraama Fuuta. Naam. Yo Allah ittu annde e ɓernde mooɗon Fuuta Jaloo. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, almaami Timbo, ɓe noddi Fuuta, ɓe maaki ko hombo nannganimmi o keefeero geddo Allah. Naam. Ko nden ñande Fuuta Jaloo ɓe yiili haa e yeeso almaami. Naam. Mo kala e maɓɓe inna almaami min ko min nanngi Janke Waali. Naam. Min kadi ko min nanngi Janke Waali. Naam. Haa Fuuta Jaloo ɓe faalaa fellindirde yeeso almaami. Naam. Mo kala ɓe faalaa ɗaɓɓude du'aaw almaami e yeeso almaami. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, kanko Janke Waali o ɓanti o ndaari almaami Timbo. Naam. O wii daande faaya ɗiɗo. Naam. Ñamminɗon ɓe haa nde haari. Naam. E ɗettuɗon ɓe haa nde buyi. Aywa. O wii nde daande faaya ɓee ɗoo ɗiɗo. Naam. O wii almaami. Naam. O wii min mi faaya nannguɗo lan o. Naam. A nani? Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, ɓaa woni holli ɗum almaami Timbo. Naam. Almaami maaki awa yo Fuuta Jaloo waɗu saffeeji. Naam. Saffina. Naam. On tuma almaami diiwal ngal o noddi mo. Naam. Ara dara yeeso Janke Waali. Naam. Ɓe inna ko oo ɗoo. Naam. Janke Waali inna haa almaami. Naam. Mi inna de wonaa oo ɗoo nanngimmi. Naam. Kono junngo e junngo wonaa oo ɗoo wattimmi e junngo Fuuta Jaloo. Eyyo. Arɗo yeeso almaami Timbo o. Eyyo. Ɓe ndaara Janke Waali. Ɓe wiya ko oo ɗoo. Naam. O wiya haa almaami. Mi inna de wonaa oo ɗoo nanngimmi. Naam. Kono junngo e junngo wonaa o wattimmi e junngo Fuuta Jaloo. Eyyo. Ko nden ñande min haalanma kontinaa noon haa Abdourahmani Koyin dari yeeso makko. Naam. O wi almaami Timbo. O wi ko oo ɗoo nanngimmi wattimmi e junngo Fuuta Jaloo. Naam. Ko nden ñande almaami nanngi e sooke o Alfa Abdourahmani Koyin. Naam. Ɓe maaki e yo Alfa Abdourahmani Koyin. Naam. Hanki ɗum ko e Timbi jeyaɗon. Naam. Hannde mi jonniti on hoore mooɗon onon Koyin. Naam. Ko nden ñande Alfa Abdourahmani maaki. Naam. Yo Allah waɗu barke e mooɗon onon Koyin. Naam. Ittande ma e dembuɓe Koyin. Naam. Heɓi e kulunnankeeɓe sempi. Naam. Kono katara suudu kulunnankeeɓe, kulunnanke ballaani. Ayyo. O wi mi jonniti on hoore mooɗon hannde Koyin. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, almaami Timbo, naam, ɓe maaki e Koyin, naam, ɓe wi haalanan kadi ko faalaɗon mi waɗana on. Naam. Ko nden ñande Abdourahmani Koyin o ndaari Farba Sala, naam, o wi hollanan almaami Timbo, naam, mi ardataa kono fii jawdi. Naam. Si ko fii jawdi nun, naam, mi yaltataano e misiide Koyin. Naam. Wo hollanan almaami Timbo, naam, mi ardataa kono fii rewɓe. Naam. Si ko fii rewɓe nun, naam, hakkunde kulunnanke sempi e balla no heewi ka amen. Naam. Ɗum kadi mi yaltataano e Koyin. Naam. O wi ko ko mi heɓanta hoore am. Naam. Mawɓe am waawataa heɓande hoore mum. Naam. O wi ko ɗum mi ari doomere e junngo almaami Timbo. Naam. O wi min si mi heɓi du'aaw almaami, haray mi heɓi ko lannataa. Naam. Ko nden ñande almaami maaki, yo Allah waɗu barke e mooɗon onon Koyin. Eyyo. Katara suudu kulunnanke ballaani. Naam. Ko nden ñande muɗum, naam, kanko Alfa Abdourahmani Koyin, naam, o fawi e ndimaagu makko, naam, o hucci e Koyin. Naam. Ɓaa o hewti e Koyin, naam, o tawi jalunkeeɓe ɓen no loowi habbi mo kanko Alfa Abdourahmani. Naam. Kanko Alfa Abdourahmani, naam, ɓaa o tawi jalunkeeɓe ɓen no habbi mo e Koyin, naam, on to min haalanma, naam, o noddi Farba Sada, naam, o wi Farba, Farba wi mo naamu, naam, o wi alhamdulillahi rabbil alamina, naam, en yehi e nder Fuuta Jaloo, naam, Allah okki en poolal en fooli, naam, o wi fewndo ɗo mi waawataa gere. Naam. O wi mi tawti hoɓɓe ka am. Naam. Ko nden ñande Farba Sada wi wonaa ɗum watta Seydi Ba. Naam. Sa a yehi e hakkunde Fuuta Jaloo, naam, a naati e nder Turuban. Naam. Allah okki ma poolal a fooli. Naam. A arti haa ka ma a tawti hoɓɓe ka ma. Naam. A ronku laawol ka naata. Naam. Jooni nultu e almaami Timbo. Eyyo. ñande muɗum. Naam. Kanko Alfa Abdourahmani Koyin. Naam. O nulti e Almaami Timbo. Naam. Almaami fotti e nelal ngal. Naam. Ɓaa woni e fotti e nelal ngal. Naam. O holliti mo, e holliti Almaami nelal Alfa Abdourahmani Koyin ngal. Naam. Wondema Alfa Abdourahmani laawol ko o feƴƴa. Naam. O tawti hoɓɓe ka makko. Naam. Ko nden ñande Alfa, Almaami Timbo. Naam. Ɓe nuli e Alfa Ibrahima Fugumba. Naam. Wiyetee Ñiiwa to Seeriyaaɓe. Naam. O maaki, Almaami maaki. Naam. Yo Alfa Ibrahima Fugumba. Naam. Yo o teelo o tawa Alfa Abdourahmani Koyin. Naam. O ndaa o walla mo o hetta ka makko. Naam. Ko nden ñande Alfa Ibrahima Fugumba. Naam. O mooɓi konu makko ngun e Fugumba. Naam. Min haalan ma balɗe tati mo haɓida e Jalinkeeɓe ɓen Koyin. Naam. Allah okki mo poolal o fooli. Naam. Ko nden ñande o ƴetti min haalan ma kanko Alfa Abdourahmani Koyin. Naam. O naɓi mo haa Aynde Balla. Naam. O taarani mo meetelol makko ngol. Naam. Ko kanko jibini Alfa Ammar Koyin.